Su'aalun wa jawaab, lanndal e jaabawol. Ooɗoo programme, lannde addete karamokooɓe toowa alluuje, yaajuɓe ganndal, ɗuuɗuɓe faamu, laaɓuɓe reedu, ɓe jaabanoo en lannde ɗen, lannde ɗen immoye. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا ورسولنا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Musidɓe julɓe heɗitiiɓe Bonheur FM 101.4, haray men salminii on nokku kala ka wonɗon. Haray meɗen wi'a ko yo on ɓeydu ɓattaade radiyooji ɗin, inchallah. En hewtii ɗoo kadi fii toɓɓere me'en ko woowi kon e jumaaje ɗen, lanndagol jaabe fii ko yowndiri e diina meɗen kan Lislaam. Ka technique to ko woni en wallitaade ko Monsieur Mouhammad Aqib Sow. Haray ko wonduɗen ka studio ga hannde ko woni jaabanaade en lannde ɗen ko Docteur Mouhammad Wuri Bari. Ko kamɓe woni ko jaabotoo lannde ɗen no gelorɗon non, no woowiri non. Haray ko yo on noddu, si o tigi noddi, o wowla innde makko nden e nokku ka o woni ɗon, on tuma o lanndo lanndal ko o faalaa lanndaade kon. Haray ko ɗum ɗoo woni ton. Haray kadi si tawii o tigi no wondi e radio, haray ɗen tori ɓe ɗannina radio on, maa ɗum ɓe pottitoo takko mu'un fii wota hito kon waɗu haa tawa en waawataa faamondirde. Ɗum non numéroji ka noddoton ɗon ko ka 655 55 10 55 e ka 669 88 46 46. Haray ko ɗii ɗoo woni ko noddoton e mum. Kono adii on noddude tawa min watta e makko on e juuɗe Fadilatu Docteur Mouhammad Wuri Bari. Hiɗon anndi on wayri nande hito maɓɓe ka plateau Bonheur ɗoo, hara ko woni surtout oo ɗoo halqa su'al wa jawaab, lanndagol jaabe. Haray en watta e micro on e sooke maɓɓe tawa ɓe udditana en makko on. Faddal, docteur. بارك الله فيك، جزاكم الله خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowɗo, seni, laaɓi hannde e yetteede. En tori mo yo juul e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o neli e meɗen sabu yurmeende. Yo juul e sahaabaaɓe makko ɓen, yo juul e kala jokkuɗo ko ɓe jokkunoo kon ka diina, watti batteeji maɓɓe ɗin, rewi Allah no ɓe rewirnoo Allah non. Allah taw harɗen tawda e ɓen. Amin. Haray en salminii musidɓe julɓe heɗitiiɓe Radio Bonheur FM, e fewndo ɗoo e fewndooji ɗin fow. Haray en tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗu waqtuuji men ɗin waqtuuji waɗaaɗi barki. En torike Allah yo Allah arsuku karamokooɓe wonɓe yewtude ka Radio Bonheur ɗoo e yewtooɓe e nokkeeli ɗin fow fii Lislaam. Yo Allah longin ɓe konnguɗi ɗi o yiɗi o yarli ɗin, hara ko wonduɗi e goonga, wonduɗi e sawaaba, nafooji yimɓe ɓen. Yo Allahu arsuku wonɓe heɗaade ɓen kadi e nanugol nanɗe faamu, huutora kadi ko nani kon. Haray eɗen torani Allah wonɓe e gollude Radio Bonheur ɗoo ɓe fof maɓɓe no ɓe didori non. En torike Allah yo Allah waɗu golle ko ɓe woni waɗde kon ka radio ɗoo e golleeji moƴƴi luttuɗi ɓe woni waɗde ɗi fof ka peesirɗe maɓɓe moƴƴe. Amin. Haray en weltanike heɗiiɓe fof ko sali maɓɓe ko tooli. Haray miɗo faala fuɗɗorde ɗoo lanndal taho ado auditeur ɓe ɓen e addude lannde mun ɗen. Ko lanndal lanndangal sukkina haa feƴƴiti. Naam. Ko waɗi lannda, ko wona e lanndeede fii mun kono humondiri e jawdi. Eɗen anndi non haa ka wonki yiɗi jawdi ɗon. Naam. Tentini o zamanu men mo fewnduɗen fewndo ɗoo. Naam. Jawle ɗen no yoolude yimɓe ɓen, no bonnude ɓe diina e cenɗe buy. Ko goonga, jawdi ndin no jogii nafoore. Ko satti wo, ko satti, si tawii ndi ɓattike, hoyay. Ko sabu nafoore jawdi ndin ko ɗuuɗi kon fayda, ko ɗum yimɓe woni ndaarude jooni, alaa e suɓude ko honno woni e ɗaɓɓirde. Lanndal ngal, ɗum ko société américain no ari ɗoo, ɓen ma ndaa ko Forever walla ko honno? Forever. Forever. Awa. Ko société fii lekkeele. Mi lanndano fii makko ado mi yahugol. Naam. O voyage mo mi yahi ɗoo. Karamokooɓe luttuɓe ɓen kadi lanndaama fii makko. Jooni non lanndotooɓe ɓen wonde ɓe waylita e lannde ɗen, ɓe naɓira no ɓe faalira non. Karamokoojo on, si tawii o anndaa huunde nden, ɓay ɓe wi'i, "Al jawabu far'un an tasawwuri su'al." Jaabagol ngol ko yowi ko e anndugol taw lanndal ngal ko honɗum lannda. Honɗum woni nder ton tigi tigi on. E ɓay woɓɓe goo lanndotooɓe goo ko faalaa ko yo daginane tun. Ɓe naɓira ka tawata ɓe anndi ɗo karamokoojo no gasa wonno o aƴƴanaa, o anndaa tigi tigi on ko woni ko tigi tigi e masala on. Ɓe naɓira ɗon haa karamokoojo on jaaboo. No jaaboo ɓe inna, "Alhamdulillah, menen ko Ceerno kaari, ko docteur kaari, ko oustaz kaari, ko Cheikh Ndiare, ko Hafiz Sow, ko ɓen jaabi men ɗum wonde hara ɗum ɗo no dagi, problème alaa e muɗum." Yo ɓe anndu, hay fewndo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɗum waɗayno. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ñande goo o maaki, "Innakum takhtasimuna ilayya. Wa la'alla ba'dakum alhanu bi hujjatihi min ba'din. Fa ahkum lahu ala hasabi ma asma'u. Faman qata'tu lahu haqqa akhihi fa innama aqta'u lahu jamratan minan nar. Falyastaqlil aw falyastakthir," aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Riwaya goo wi, "Innama ana basharun mithlukum, innama ahkumu ala hasabi ma asma'u." Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, hiɗon sonka, hiɗon duka, hiɗon yeddondira, ara ka an ɗo yo mi ñaawan on. No gasa woɓɓe e mooɗon no weli ɗemngal, no waawi daltinde dalilji, adda hujjaaji, hay si naa goonga, moƴƴina ɗum haa laaɓa, haa feewa, hara no ɓuri woɓɓe goo. O wi, no ɓe wowliri non, no feewiri non, no feeñiranimmi non, mi ñaawirana ɓe non. Hara nde naa ɗum woni goonga. O wi, mi anndaa ko wirni. Ko ko wowlaa kon, ko ɗum mi nanata. O wi, anndon non kala welnuɗo ɗo ɗemngal muɗum, addi hujja hara naa goonga, fii yo mi ñaawan mo, e wonde ko kanko jeyi ɗum ɗo, maa ɗum ɗo no dagani mo, maa ɗum ɗo ko nii. O wi, si tawii ko sabu ɗemngal makko welngal e hujjaaji makko ɗi tawata ko feeñi kon, hino ñaawee sabu majji, kono himo anndi kanko tigi wonaa goonga, yo anndu ko ƴulɓe yiite mi woni mo e mooɓande, mi jonna mo. Kanko anndi o waɗay ɗum seeɗa, kanko anndi o waɗay ɗum buy. Idan, karamokoojo on, kanko, fatwa makko on dagintaa ko harmuno, harmintaa kadi ko dagino. Sa sikki ko karamokoojo on janfiɗaa, a turi lanndal ngal, a ɓoyli ngal, a naɓiri ngal to haa a huccinoyi few, haa o inni ma, "Ella, alaa baasi, alaa e ɗum ɗo." A jogike ɗon, a tamike ɗon, hiɗa anndi tetere, no woodi ko suuɗuɗaa nder ton. Ta sikku ɗum ɗon hare daginaniima dey. Ko karamokoojo on wino dagii ɗon kon few. Donc haray ɗum ɗon yo yimɓe yo faamu ɗum. Oɗo masala, e ɓay tun e o société ɗo, o ari o cuɗani yimɓe commission ji molnaaɗi Allah. Yani si a ari a windike, a windori, sa sooday ko 1 million manda 600 combien mille. Ko ɗum ɗon wersata, bon, sooda produit on, ɓe ɗuytane 15%, donc mo addoyɗa o, haray no woodi ko ɓe ittata, ɓe jonne, si nombre no addirɗa yimɓe ɓen o. Donc no woodi toon, si a addi yimɓe hasaba kaari, a iwa e on daraja ɗon, yaha e daraja heerɗo dow ɗon on. Ɓeydo. Yahay haa jooni ko ɓe accante nu 15% kon, yahay jooni haa ko 40% ɓe ɗuytante. Donc, mana ko 43%. Ko noon yarata, yarata haa tigi on wonoya fayde an tigi jeyɗo société on ma jeyaɗo partenaire jo e nder société on. Oɗo société, karamokooɓe Arabie Saoudite ɓen, hooreeɓe karamokooɓe ɓen toon, kummaluɓe ɓen. Ɓe ndaari o, ɓe ɗaɓɓiti, ɓe cokonnike moƴƴi, ɓe yurnike haa ka raɓɓiɗi toon, ɓe yaltini wonde oɗo société dagaaki golludugol e maɓɓe. No ɓe woni e gollirde noon, riba no nder toon, janfa no nder toon. Min ɓay ɓe woni lan ara noon, ɓe feññinaano alhaaliiji ɗin, étape uji, sa rewi ɗo, a addi ɗum ɗo, ɓe ɓeydante kadi ka banque ɓe wersata, ko par lewru kadi hendorta ko ɗum ɗo e ɗum ɗo. Tawi cokke cokke e nder toon mi annda. Ɓe wi tun sa addi goɗɗo, donc mo adduɗa o, no woodi pourcentage ko ɓe jonnete, min e Allah ala. Ɗum ɗon si tawi ko njulayaagal ni tun, a haldi e njulaajo mo jogii boutique. O inni kala ka addanɗami ɗo client, ɓe jogii 2% ko o soodi kon. Ɗum ɗon no dagi, ella ala. Donc kono no woodi piiji wonɗi nder ton, ɗayne no nder ton. E tigi tigi on, société on, wona fiyo produit on marsu, ɓe faala wa ko ɓe faala hendagol mbuuɗi yimɓe ɓen yiltindira ɗi toon, haa ɗayna woɓɓe, woɓɓe heɓa buy, woɓɓe ronka heɓude, kamɓe ɓe heɓa. Sabu na si tawi jooni ko yo produit on marsu ɗum, ɓe faalano, ɓayna kamɓe du moƴƴini lekkeele, ɓe lansayno mo ka marché. Ɓe ina faala ɗo yo ar sooda. Ɓe waɗa pharmacie ji, ɓe waɗa stock ji. Donc, on tumati noon ɓe inna jooni arɗo soodi ɗo, min ɗuytina mo haa sabakari. Kono ko be humondira. Jooni an tun a yahata direct sooda e juuɗe maɓɓe. Si tawi ɓe jogii client jogo humiiɗo e maɓɓe, ko be rewa e on, yaha ɗumannoɗa. Donc, jooni oɗo no ɓe woni e ɗumannoɗo yimɓe buy, no fewɗo no uuyi e makko haa feƴƴiti. Parce que ɓe nande si woni lewru, sa naɓi wona yimɓe njowo njeego, donc a waɗay, a heɓay no gasa woɓɓe no heɓa toon 3 millions, 4 millions, 5 millions, haa 10 millions. No ɗuɗɗinirɗa yimɓe yahooɓe ɓen wo, yimɓe no uuyi e makko haa feƴƴiti. Ɗum woɓɓe goo daro darnata. Ko wiyeten ɗo no harmi, ɗum na haaju woɓɓe goo. Ɓay tun ɓe anndi no heɓo. Kono ka sakkitoode, yimɓe anndoye ɗum ɗo, ka sakkitoode, sakkitoyiiɓe naadeede ɓen, ɓen noon ɓe perday. Ko waɗi produit on o anndaaka, on ko goo. Ɗiɗi on, produit on no satti. Tati on, fayda wonaa yo produit on yo yeeye saakite, na ɗum woni ko ɓuri himmude e maɓɓe. Donc, attiiɓe naatude ɓen, addi yimɓe ɓen ɗon, ɓe heɓay on pourcentage ko ɓe jonni ɗon, ko ɓe wowli ɗon, no gasa ɓe hunnanay ɓe, ɓe jonnay ɓen ɗon. Kono sakkitoyto ɓen, ɓen ɗon ɓe heɓoyta, ɓe perdoyay. Donc, kala ka tawata noon, si en hawtitii ɗo, ko yo woɓɓe ƴettane e juuɗe, ko yo ƴette, ko woɓɓe goo duwa heɓde kon, woɓɓe goo jonne, wi'e ɓee ɗo gañike, ɓee ɗa perdi, hara ɗum hino harmi. Ka raɓɓiɗi ɗon haray, kamɓe jooni menen ko, si ko min wanno fatwa, si ko Cheikh Ndiare wanno fatwa, si ko Cheikh Hafiz Sow wanno fatwa, si ko Cheikh Umaru Bari, si ko oɗa, si ko oto. Fatwaaji amen ɗi, miɗo tanƴini hare ɗi no fota e ñobbeede walline to, si tawi Hay'atu Kibaril Ulama e Saudi, o hoolora ɓen to wano Cheikh Salih Fawzan, Fawzan en, waaɓe no ɓen wayi, ɓee ɗo wi'i société on no goltude riba. Ɓe ɗaɓɓutu kadi, ɓe waɗi bahth. Ɓe waɗi recherche. Ɓe jooɗaaki tun ɓe wowli. Ɓe ɗaɓɓutu ɓay min société on mi yahuno mi yi'i mo Jidda. Goɗɗo goo haɓɓiti convaincre lan haa ukkanmi e makko. Puisque société on fayda ko anndita janfa no nder ton, ko ya eto convaincre yimɓe ɓen yo ɓe ar ɓe sooda. Ɓe rewa e juuɗe ma. Donc o convaincu mi ɗon, o wowli, o inni wo himo nawno fayda nawnaaji wuluure. Hari o yangike haa o ronki heɓugol lekki, ko o yahi o soodi ɗon, o heɓi lekki ki. Donc yo mi wonu représentant maɓɓe Lagine ɗo. Ɓay min hewtoyi, bureau hun kun sa hewti, a wattanta e ley makko. Lekkelo e seeɗa ni ɓe joɗɗinno. Kono anndirta no woodi ko woni nder ton. O mantinmi ɗon kadi, o inni, "Oɗo so woni représentant moɗon Lagine, haray haaju men feewi." Oɗo ko nananaaɗo, ko yiɗaaɗo, ko ɗumanaaɗo. Ɗum ko, ɗum ado duuɓi 3, hein. Allahu akbar. Ko ɗum janfano nder ton. Tigi on haray ka raɓɓiɗi ton, ɓay yimɓe ɓen no noddude lan lanndo, no noddude karamokooɓe goo lanndo. E ka plateau ɗo, ɗo haray saakitoto. Donc haray miɗo tori yimɓe ɓen o société ɗon yo ɓe wattan fondo e makko. Ɓe ndaaru moƴƴi ka ɓe untotoo ɗon, si naa ɗum, si ɓe untoyke ton no gasa, ka ɓe faggotoo ɗon ko ɗon ɓe feggotoo. Naam, haray ko ɗum. Barakallahu fiikum, jazakumullahu khairan. Haray no wirɗe noon, musidɓe julɓe heɗitiiɓe, ɗon waawi noddude ka 655 55 10 55, ka 669 88 46 46, fii lanndagol ngol, su'al wa jawab. Alo, salamu aleykum. Salamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam. Cheikh, ko min Ibrahima Khalil Diallo. Aywa, Ibrahima Khalil Diallo. Ko Kuntiya. Naam, bisimilla. Eyi, haray min weltanike Ceerno on ɗon de. Allah subhanahu wa taala ɓeydu ngaynateeri makko ndin e hoore dow meɗen, ñayde ɓe. Amin ya rabbi. Eɗen weltani ɓe moƴƴa noon. Yo Allah subhanahu wa taala ɓeydu balɗe maɓɓe, e sukaaɓe. Amin. Amin. Shukran. Haray lanndal ngal ɗo ko ko raɓɓiɗi, Ceerno o. Bisimilla. Miɗo lanndoo si tawi goɗɗo a nanii no huɗa, maa no enna Abubakri no wawla mo konnguɗi ɗi tabita, haray huɗugol mo si no dagii ka Lislaam. Ɗiɗi on, mi yawno ɗo nokku goo e nder Fuuta, wano Mamum, mi tawa wattingol goɗɗo pure. Mi nani mawɗo goo no wi'a ɗon, ɓe ɓa salminaama, wo yo jama on habbito, ɓe ɓeydotindira seeɗa. Mawɗo o wi'i wo haray jooni sukaaɓe wonaaɓe naɓeede Saudi janngugol ɓen. Ko yawiiɓe yimɓe, ko yimɓe ɓe wowli sifa ɗin haa ɓe inni haray jooni mawɗo Fuuta faalaaɗo naɓude ɓiɗɗo mum ka heɓata ganndal waɗayngal nafa o yo naɓu mo Fuuta toon. Jooni noon, sabodugol Baytul Haram, maa ɗum, bilaadi Baladul Haram. Aray ɗum ɗo, sa nani si fadi konnguɗi ɗo, e o yenno Aboubacry, inna Aboubacry wanno campagne, sunni suudu Aliyan ɗum, fewndo Nene Fatima wattina. Donc, sifa ɗin fof, haray huɗugol mo no dagi ka dagaki. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On jaaraama, haray hiɗen anndi ɓe yennooɓe Aboubacry Siddiq radiyallahu taala anhu e Omar e Ousmane, yennooɓe ɓee ɗoo ɓen huɗa ɓe, hiɗen anndi ko fedde majjunde Allah jarriborii leydi men ndin, nden fedde hewtugol ɗoo, ɗum le ko fedde no wi'ee Ar-Rafida, ko ɗum woni innde ɓurnde sellude nden, e hino ɓe wi'ee kadi Ash-Shia. Kamɓe hiɓe jammitii ɗoo Aalul Bayti. Ɓee ɗoo hiɓe jogii piɓule, ɓe tawata no luutondiri e ko Lislaamu selluɗo on yamiri yo julɗo yo fiɓu kon. Hiɓe konti wonde Abubakir e Umar e Usmaan, ɓee ɗoo keeferaagal maɓɓe ngal no ɓuri keeferaagal Ibliisa, no ɓuri keeferaagal Firawna. Allahu Akbar. Huɗugol ɓee ɗoo yenna ɓe, ɗum kamɓe ko e dewe maɓɓe ɗen jeyaa. Ɓe wi'i mo waɗi ɗum ɗon, haray mo jogii baraaji, hiɓe waɗi ɗum guluuji, guluuji baraaji ko heɓotoo e muɗum. Allahu Akbar. Hiɗen anndi non, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam lanndaama, yimɓe ɓen fuu, julɓe ɓen fuu fewndo ɗon ko hombo ɓurani mo? O wi'i ko Aisha. Ɓe lanndi mo, ɓe inni ka worɓe non, worɓe ɓen fuu, julɓe ɓen fewndo ɗo, hombo ɓurete welde? O inni ko ben Aisha, ɗum ko Abubakar. Allahu. Si tawi mo Nelaaɗo ɓuri yiɗude on, tawi an ko on ɓurɗa añude, an mi taƴini haray haaju ma feewaali. Idan ɓee ɗoo, si a nanii hiɓe huɗa Abubakar, ma hiɓe huɗa Omar, ma hiɓe huɗa Aisha, ma Hafsa, ɓay ɓe konti ɓen ɗon fof ko heeferɓe, ɓe keeferaagal muɗum ɓuri keeferaagal Iblis, haray an wota huɗu. An wota huɗu mo, wi'u mo, ma wi'u yo Allah yoɓe ko handuɗa yoɓeede kon. Yo Allah yoɓe ko handuɗa yoɓeede kon. Allah si tawi ya hoddiranno o feewugol, Allah fewnu o, accintinna mo ɗum ɗo, artira mo e finde sellunde nden. Si tawi hiɗa andi ka hoddiro maɗa ngo alaa ka fuɗɗi, hoddiro ma ka lajal lawungal wonde oɗo na feewowo, ko o luttowo e ɗum ɗo, yennugol Abubakar e Omar e Ousmane e Aisha e Hafsa, Allah dandu julɓe ɓen bone oɗo. Allah heedindir men e oɗo. Allah yoɓu o ko o haani yoɓeede kon. Yennuɗo ɓee ɗo sahaabaaɓe Nelaaɗo, ɓe tawata enen ko anndirɗen diina ko ɓee ɗo. Sabuna ko ɓee ɗo janngi e juuɗe Nelaaɗo, janngini taabi'iina en, taabi'iina en janngini taabi taabi'iina en, jokkorni noon haa hewti e meɗen enen, e mawɓe meɗen, e karamokooɓe meɗen, hewti en enen. Hiɗen anndi ƴanngal pon ko fuɗɗoode nden e lannoode nden ko kelɗi wo, si tawi han hakkunde no taƴi, goɗɗo lummbata. Donc hakkunde men e Nelaaɗo, ƴanngal ngal, kangal hattiroyta ɗon ko sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen sallallahu alayhi wa sallam. Ko ɗum waɗi, honno Almaami Maaliki o wi'i, kala mo nanɗon no yuwa ɓe sahaabaaɓe, no aybina ɓe, no sabota ɓe, annde ko diina kan o faala aybinde, ko diina kan o faala bonnude, kono o rewaali direct. O wi ɓay ko ɓee ɗo rondani en diina, addani en. Ko ɓe janngi e juuɗe Nelaaɗo, anndi ɗum no harmi, ɗum no dagi, ɗum ɗo ko Alquran, ɗum ɗo ko sunna, ɗum ɗo no waɗe, ɗum ɗo wattaake. Donc haray on tigi koye o wi'u ɓee ɗo, yo Allahu yoɓu ɓe ko ɓe handi yoɓeede kon. Kono haray huɗugol ngol direct yo on tigi accu ɗon. Amma ka mas'ala ɗimmo, wonɓe e wiide haray o tamo naɓa ɓiɗɗo muɗum Arabie Saoudite janngoygol, o yolti naɓa mo Fuuta Tooro. Haray min, karamoko an en ko Fuuta Tooro janngi, min karamokooɓe amen ɓe fof, jannginɓe lan Gine ɗo, jannginɓe lan Senegal, ko Fuuta Tooro janngi. Ko janngete Fuuta Tooro kon foop, miɗo anndi, mi janngi, mi rewi e muɗum, miɗo anndi. Ko on tumaati mi iwi ɗo, mi yahi Arabie Saoudite, mi janngoyi. Miɗo anndi ko janngete Fuuta Tooro kon. Miɗo anndi ko janngete Makka e Madina kon. Donc haray ko mo anndaa ɗi, ko foti si a ñaaway hakkunde piiji ɗin ɗiɗi, yo taw haray anndi kanji ɗi ɗino. Ɓee ɗo wonɓe e sabotude Makka e Madina, ɓee ɗo ko yimɓe faayuɓe moƴƴi. Ko waɗi Fuuta Tooro waawataa heɓude diina selluka, diina haqiiqa ha ɓura Makka e Madina? Pellet. Ɓay Fuuta Tooro ko pellet, hii ganndal no woodi toon seeɗa. Na ha. Fiqhul Maliki, ɓe jannga fannuuji, lugal arabiya, ɓe jannga fannuuji telen ka qira'at, e ka usul e ɗuma. Kono eɗen anndi haa hannde sahaabaajo tippaali, Sahaabaajo tippaali Fuuta Tooro. Pellet. Nelaaɗo cippaali Fuuta Tooro. Pellet. Alqur'aana cippaaki Fuuta Tooro. Pellet. Hadisa Nelaaɗo wonaali Fuuta Tooro ɗon maaki hadis. Pellet. Ka tawata ko ɗon wahayu on cippi. Nelaaɗo ko ɗon o wuuruno haa o faati. Sahaabaaɓe wuuri ɗon, ɓurɓe ɗuuɗude ɓen ko ɗon ɓe woni haa ɓe faati. Ɓiɓɓe maɓɓe ɓen kadi wano non. Honno tanƴinorɗen nokku goo heɓoyay ganndal ɓuri ko ɓen ɗon jogii kon? Ɓee ɗoo ko woni ko ɓe woni e wiide janngoyɓe Arabie Saoudite ɓen no boni needi maa no waɗi ɗum ɗoo, ko tawde ɓen ton o yi'i faljereeji goɗɗi goo ɗi wonnoɗen e hoore muɗum. On anndi enen ko ka bukkol nannguɗen koy, enen ka bukkol mbeeluɗen. Parce que hiɗen woɗɗondiri e ka diina kan cippi ɗon, ka ɓunndu diina kan ka tubbi ɗon, enen e mum hiɗen woɗɗondiri. Hiɗen anndi non caangol ngol ka ngol tubbi ɗon, e ka ngol yollitoyi ka maayo ɗon, haray no serti hakkunde ɗon piiji buy yollitoto ɗon goy. E piiji buy no yollitii ka diina meɗen ko tawata ka lasili hari ɗin ɗon ɗi tawanooka nder ton, Nelaaɗo waɗaano ɗi. Jooni non, ɓee jannguɓe Arabie Saoudite, ɓe yi'oyi nokkel goo ka piɓule, nokkel goo ka dewe, nokkel goo ka jikkuuji, e no woodi faljereeji faljanooɗi, hiɓe faalaa anndinde en wonde ɗii ɗoo ko faljereeji ni, ɗii ɗoo etoɗen accen, ɗii ɗoo haranaa yawmal qiyaama anndoyɗen ko faljere. Ɓen ɗon ko contre ɗum ɗon ɓe woni. Wonaa wi'gol ko waasere needi maa ko borde needi goɗɗum goo, kono enen kala arɗo wi'ani en ka diina ɗum ɗoo, dartoɗen ɗum ɗoo, taw si ɗum no selli, taw si no hawrondiri e deftere Alla nden, taw si no hawrondiri e sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, enen en wi'ay ɗum on ɗon ko bonɗo needi. Ko fii si goɗɗo non mooɓoyi ɗoo jawdi dorog, o yahi Europe maa kala ka o yaari, o mooɓi jawdi dorog, o addi ɗoo, o jonni en otowi, maa o darnani en suudu, maa o darni juulirde, maa o darni ɗum ɗon, en wi'ataa, hay si en anndi ko jawdi dorog, jawdi harmundi, hay fuu si en wowlataa. En anndi piiji bus e ngurndan men ɗan en change. En taw mawɓe men ɓen, naa fowre maɓɓe, kono kamɓe ko ɗum ɗon wuudunoo, ko ɗum ɗon ɓe tawnoo, ko ɗum ɗon hewti ɓe. Jooni no, diina kan no ardi non, mawɓe men ɓen, ɓe jaɓi, ɓe weltori, kono jonnuɓe ɓe ɓen, no ɓe jonnuɓe goɗɗum, goɗɗum no selli, goɗɗum sellaa. No gasa ɓen jonnuɓe ɓen tigi hoore mum tawi ɓe anndaa. Jooni non, Alla waɗi aduna on yiitidi. Si ko mawɓe meɗen ɓen wonno, lawɓe ɓen wonno fewndo ɗoo, haa ɗii piiji yaltitiri ni, wallahi ɓe sansanayno hoore maɓɓe, wakkiloto ka diina ɓuri ko wakkilɗen ɗoo ko. Jooni non woɓɓe non ŋati ɗoo no tami fii kala serti wona yo en luttu enen ka wonnoɗen ɗon. Wona aduna on fii kala développé e piiji ɗin, diina kan kadi développé, piiji ɗin anndaama ɓay hari wano Ar-Risala. A ɗaɓɓay ɗum e nder misiddaaji buy, a heɓataa jogiiɗo Ar-Risala. Lawwal e saani, so a ɗaɓɓii ko janngini hari lawwal e saani, a jinnday haa ronka. Kara heɓirtaa ko janngini. So a wi'aama ya addu hunjiiɓe Qur'aana njowo, a jinndayno Fuuta ko ɗuuɗi si heɓaa ɓen ɗon. Hannde, e nder hoɗo wooto, yo a heɓude ɗon hunjiiɓe Qur'aana njowo, jeego, 10. Donc, piiji ɗin sansi jooni non, woɓɓe goo no haɓɓitii ɓay yiɓe jogii intérêt ji e nder mum e teddule e ɗuma. Wonaa yo ɗum ɗon yo mbowle fii muɗum yo acce ka lutti ɗon. Haa ɗum ɗon ko faljere. Donc, ɓen ɗon, en tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah fewnu ɓe. Amin. Naam. Barakallahu fikum. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. On jaaraama. Ko homɓe? Ko wiyeteeɓe Hajja Adama Yimbaya, kono meɗen Madina nin. Awa, Hajja Adama, bisimilla. Alaa toon? Jam tun. Menen min jarnay on tun, on jaaraama albarka. Awa. On jaaraama, yo Allah yoɓu en ko ɓuri e moƴƴi. Amin ya rabbi, Hajja Adama. On jaaraama fota. Albarka. Allo, assalamu aleykum. Alhamdulillah. Na? Innde nden, innde mon nden? Siraajo, Siraajo. Ah, Siraajo, naam, bisimilla. Naam. Ko mi nandi ko yi'onno ko yimɓe ɗuɗo hanki tan no fooɗa fii o kono mariage contrat. Kono ko kala maɓɓe addi dalil, ko ɓe naydi woni, ko ɓe addi dalil ɗon, wonde Nelaaɗo haɗi, ɓe kadi addi dalil wonde ɓe. Na? Faamike, faamike, faamike. Jentu jaabawol ngol. Eey. Ah, bisimilla. Mariage, oɗo ko lanndi ko fii mariage contrat, ɓen to kon nikahul muta. Maanaa dewgal happanaangal lajal. Mi jombete ɗo e nder lewru. Hara en waynondiri, ma e nder balɗe ɗiɗi, ma e nder o jemma ɗo tun. Naam. Yani neɗɗo fotta tun e debbo, inna jooni miɗo faala ma jombude ɗo e nder balɗe tati. O inna awa, Kono noon a waɗay teŋe on, masalan, 50 000. O jonna mo 50 000, wona ɓeyngu makko haa ɗen ɗon balɗe timma, ɓe waynondira kadi. Naam. O wi o nani yimɓe goo no yeddondira, woɓɓe goo no inna ɗum ɗon yamirano, woɓɓe no inna ɗum ɗon haɗano. Oɗo ngal noone ngal dewgal ɗo ka fuɗɗoode l'islam, ɓay tawi on tumaati sonnaaɓe naatuɓe diina ɗuuɗaali. Jooni yimɓe julɓe naatuɓe, worɓe naatuɓe ka diina ɓen no ɗuuɗi, fayda ɓuri sonnaaɓe ɓen. Naam. Ɓe hatonjini e dakumitagol. Naam. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam newnuno, ɓe inni no sella ka njomba on tigi dewgal haldon ko haa honde. Ka ɗon timmi o, so on faala heyɗintinno, so on faala waynondiro. Kono Nelaaɗo haɗoyi ɗum, harmini ɗum ɗon few ka sakkitoode ngurdam makko, fewno ko Khaybara uddita. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam harmini ɗon piiji tati. Hadis on ko Ali filli mo, fii kala Shiya ɓen, ɗon ɓayi ɗon ko njuuri, no weli. Ɗon on fii kala ko Ali filli hadis on ɗon ɓe jaɓaali mo few. Hadis montuɗo fii dewgal contrat ngal. Ko Ali tigi woni ko filli mo. Naam. No ka defte maɓɓe, no ka defte meɗen. Naam. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no haɗi ɗon. O haɗi teewu babbi ne'eteeɗi ɗin. O haɗi dewgal contrat. O haɗi kaŋŋe e kaalis e kaŋŋe e hariir, kaŋŋe on e conci hariir ɗin, o haɗi worɓe mofte makko ɗen cuɗorgol ɗin ɗon ɗiɗi. O daginani sonnaaɓe ɓen. Naam. Ɗiɗo piiji tati ko ñande wootere Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam woni ko haɗi ɗi, woni ko harmini ɗi. Naam. Ɗiɗo ko ɗum wi'i non ko ila yawmil qiyama. Hadis on ari non ɗiɗo o harmini ɗi haa yawmal qiyama, haa ñande darngal ngal dari. Naam. Jan kala wiiɗo haray o dewgal contrat hino dagi, haray yo anndu ɗo ko o lundike Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o lundike Allah, ɓay ko Allah woni ko yeerto Nelaaɗo yo maaku. Nelaaɗo kañum maakirta ni tun ɗum ɗo no harima, ɗum ɗo no dagi, hara o tippa e Allah. Naam. Yo anndu kadi o yeddi Ali radiyallahu ta'ala anhu, o yeddi sahaabaaɓe ɓen ɓe fof maɓɓe. Naam. Idan dagaaki daliji ɗin no ɗuuɗi, en alaa naatugol e muɗum, e daliji ɗin ko mi haalan, ko mi raɓɓinanta mo ton, haray o wiiɗo no dagi on. O ndaaru ka fuɗɗoode l'islam, o ndaaraali ka rawnoode. Wiiɗo no harmi on, o anndu wonde hii ko sakkiti kon, ko ko harmi kon. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam noon, si tawi piiji ɗiɗi waɗi, o harmini goɗɗum, o dagini goɗɗum, e sa'aaji ɗin, koko haray toujours koko sakkiti kon, ko ɗum ɗon woni ko monti, ko atti kon. Yeeyande sariyaaji ɗin montindirno, no woodi piiji buy montaaɗi, hay aayeeji Alqur'aana goɗɗe goo no monti goɗɗe goo. Naam. Maakuuji Rasul sallallahu alaihi wasallam goɗɗi goo no monti goɗɗi goo. Idan haray ngal dewgal ɗon ngal dagaaki few ka yimɓe ahlu sunna wal jamaa, yimɓe goonga ɓen, yimɓe ñentinɓe Nelaaɗo ɓen sallallahu alaihi wasallam, yimɓe tabutuɓe e laawol ko Nelaaɗo accunoo sahaabaaɓe ɓen e hoore muɗum, ɓe almaamiiɓe nayooɓe, Imam Malik e Abu Hanifa e Shafi'i e Ahmad, ko ɓe woni e mum kon haa e mawɓe meɗen ɓe tawruɓe, ɓe jibinɓe en, e janngini en diina, ko ɗum ɓee ɗoo fof ko woni e mum kon, ko wonde dewgal contrat dagaaki few. Dewgal haaldi fottiri ɗum ko njaatigiyaagal non. Ko ɗum woni njaatigiyaagal, kono ko e innde wonde goo. Haray no harmi few, naam. Jazakumullahu khairan. Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam. Haray ko Ahmadu Kobaya. Awa, bisimilla, Ahmad. Haray miɗo lanndoo ɗoo fii ɗee dewle woɓɓe no yattoroo ɗoo sonnaaji haa gasa. En toriiɓe mo adda nelda mawɓe ɓen jawle ko adii jombere nden laataade. Est-ce que haray mi lanndo tawi ndi jawle no hara no daganii mawɓe jooni ñaamugol ndi? Awa. Ɗimmal ngal. Ko qissa Annabi Daawda ɗa mi nana woɓɓe ɓen o Annabi Daawda warno gorko fii jombugol sonnaajo makko. Mi faala yo laɓɓinan min ngal ɗon kadi. Awa, on jaaraama. Inchallah. Wa aleykum salam. Jawdi ƴamal ko ƴamoowo naɓata jonna mawɓe jiwo, no ɗum wiyetee alhiba. Si tawi ko haani kon, ɗum ɗon fof ko jiwo on haana jonneede. Si tawi noon mawɓe ɓen, ɓe waɗi sharti, ɓe inni mi okkii ma o jiwo ɗo wo, si a jonnii lan haa saaba kaari. Ɗum wiyetee, yani, shartul hiba. Naam. No sella ka on tigi jonna mawɓe ɓen ko ɓe lanndii ɗon kon. No dagii. Si tawi ɓe waɗaali sharti, on tigi addi tun anniyike, okkii ɓe. So anniyike, Ko sadaka, o okkii ɓe. Ara mo jogii baraaji sadaka. Si tawii ko o jonniri ɓe ko fii yo ɓernde maɓɓe nden yo yiɗu mo, haa ɓe okka mo. Awa, si tawii ɓe okkii mo, alhamdulillahi rabbil alamin, ko ɗum ɓe wiyata alhibatu bi niyyati thawab. Naam. Ani okkugol fii yo yoɓitoye. Ɗon haray si tawii ɓe okkoyaali mo, so o ƴantoyi ɓe ko ɓe jonnutu mo. Eey, ko ɗon haray ko ɗum, ko ɓuri moƴƴude kon, si ɓe addanaama ɗum jawdi ƴamal ndin, ko ɓuri moƴƴude kon, ko yo ɓe manku. Si wonii ƴamal ngal laatike, e o okkaama, o wondi e ɓeyngu makko, ɓe nanondiroyi, on tuma haray no daganii ɓe ka ɓe ñaama, ɓuri moƴƴude ko ɓe jonnu jiwo on, nde wonnoo ko jiwo on woni ko yahi, ko sabu makko piiji ɗin fof ɗi ardi. Donc haray ɗum ɗon watte e teŋe on, e o jonne kanko. Kono si ɓe ñaami, haray wonaa wonde ma no harmani ɓe. Naam. Lanndal makko ɗimmal ngal. Ɗimmal ngal o, woɓɓe wi'ay o annabi Daawud, e warno goɗɗo. Faami, faami. En anndi lanndal makko ɗimmal ngal wano ka suratu Sad. Qissa no ari ɗon, yimɓe ɓen no, ɓe faamaali mo, parce que ka defte heewuɗe no addi qissa on ko Banu Isra'iila woni ko moƴƴini qissa on, e yimɓe winndooɓe defte ɓen no yiɗi addugol qissaaji. Ɓe mooɓi ɗin, on qissa ɗon, ɓe wattori e nder defte ɗen. Defte tafsir ɓurɗe ɗuuɗude ɗen. Nde on tigi fonti o, o taway on qissa no nder ton. Ɗum ko wonde annabi Daawuda no marno sonnaaɓe 99. O yi'oyi, o aroyi e caangol himo lumba, tawi sonnaajo no looto, sonnaajo on ɓay o yeƴƴitike, o haynike mo, o tawi alaa conci ko buumora ɗon, tawi sukundu makko ndun no juuti, o buumiti sukundu makko ndun. Ko annabi Daawuda ndaari, o tawi o no laɓaa dey. O lanndi ene o ko ɓeyngu, o ko jombaaɗo, ɓeyni ko jombaaɗo. Ko hombo jombi o? Ɓeyni ko kaari, ko militeerijo maaɗa. Wo o fii no o hettira sonnaajo on, o waɗi bataillon, o formi bataillon ko yaha guerre. O ƴetti moodi on sonnaajo ɗon, o waɗi hoore bataillon on. Ɓay ko heewi kon hoore bataillon on artoyta. Woɓɓe yahoyi, on ɗon waroya ton. Awa, ɓay o waraama, o jombi sonnaajo on. On tumaati wo Allah immini non malaa'ikaaɓe ɗiɗo. Wa hal ataaka naba'ul khasmi idh tasawwarul mihrab, idh dakhalu ala Daawuda fa fazi'a minhum, qaalu la takhaf, khasmani bagha ba'duna ala ba'din, fahkum baynana bil qist wa la tushtit wahdina ila sawa'i sirat. Haka qissa o lanor, inna hadha akhi lahu 99 na'jatan wa liya na'jatun wahidatun. Qala akfilniha fa azzani fil khitab. Naam. Qissa on no wa'itata wa'ano non. O jooni ko ɗum Allah feliri mo. Immini malaa'ika ɓen, ari inni ɓe waɗi, ɓe ari e mbaadi yimɓe, ɓe ari, ɓay ɓe tawoyi mo ka o rewata Allah ɗon, hari hay gooto woowa tawde mo ɗon. Ɓe cikkiti tun, o heƴƴiti, o tawi hino sagataaɓe ɗiɗo. O maƴi, ɓe inni wota hulu. Menen ɗo ɗiɗo meɗen sonki, meɗen haɓi. Jooni non meɗen ari ya ñaawo hakkunde men, ɓay kan woni ñaawo hakkunde yimɓe ɓen. Oo ɗoo ko siɗɗo an nii. Oo ɗoo no jogii ñalbi 99. Min lan jogii ñale woote. O wi'i yo mi ƴettu ñale an woote nge, mi jonna mo, o watta e 99 makko, mo timmina 100. Min mi luttira ni. Jooni non, o foolii lan e haala. O convaincu lan fayda. Jooni non ko ya ñaawo hakkunde amen. Kono non na ya tooñude. Ɗum fewnu men e laawol tigi tigi on ngol, réalité on. Ɗon e ɗon, Daawuda en ni, faqad zalamaka bi su'ali na'jatika ila ni'ajihi. Wa inna kathiran min al-khulata'i la yabghi ba'duhum ala ba'din illa alladhina amanu wa amilu salihati fa qalilun minhum. Haa ka oyi, fa dhanna Daawudu annama fatannahu. Naam. Fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anaba. Naam. Fa kharra raki'an wa anaba. Tigi on ɗo, ko ɗum ɗo ɓe wi'i kamɓe. Qissa on ko ni ardi o, jooni o jombuno ɓeyngu oya. Kono jooni, hara ko haqqille tun gollitirɗen, hara jooni wonaa na ndaargol sanaduuji. Taw si hara ko karamokooɓe meɗen, karamokooɓe kummaluɓe meɗen, mawɓe meɗen rentiiɓe Fuuta Jaloo. Taw si ɓe waɗay ɗum. Hay mawɓe, hay enen en watta ɗum. Few. Hay mawɓe meɗen watta ɗum. Ko annduɗaa an tigi a watta, mo kulol Allah woni e ɓernde muɗum ko fanɗi o, ko fanɗi. O watta ɗum, o heɓata rewɓe 99. O wi'a ko debbo goɗɗo Jeyaaɗo e laamateere makko, kanko Daawuda ko laamiiɗo. Allah okkii mo annabaagal, Allah okkii mo kadi laamu. Kanko o ronka heɓude debbo harana ɓeyngu militaire jo makko. Ɗum lellir mo. Hay awa jooni si tawii mo faalaa rewɓe. Idan ɗum ɗon ko fenaande, fefindaande, wonaa goonga, Annabi Daawuda ɓurii ɗum. Kala wi'uɗo ɗum, on qissa, fiɓuɗo mo, tawa himo ko jannguɗo, fiɓi, anndi wonde ɗum o wi'i on ɗon, Annabi Daawuda wanno ɗum. Haray miɗo huli kanko e Annabi Daawuda taɓe ñaawo yawmal qiyaama. Idan wonaa goonga, ko Allah feli ɗon Annabi Daawuda, ko Annabi Daawuda ñaawi, tawi ko gooto sifii, oya ɗimmo sifaaki. Ñaawoowo duwaaka ñaawirde non. A accay ɓe ɗiɗo no ɓe sifoo. Kono oɗa ari o sifike tun, kisan o taƴi ñaawoore nden, o inni oya tooñiima. O lanndaaki oya inni ene o ko wowli ko ko goonga kana goonga. No gasa hara oya fenu. Ɗum Allah feli mo ɗon, o anndi, jaka o bonni e ñaawoore nden. Ɓay ko ñaawayɗo ñande o, ko ñaawayɗo mo jogii nokku ka o ñaawa justice, ko kanko jogii justice on. O anndi ɗon o rewri ɗon haray wonaa laawol, ko ɗum ɗon woni ko o suuyi non, o sujjani Allah, o tori Allah yaafuye. Wonaa wonde ma haray ko debbo goɗɗo o ƴettuno few, ɗum ɗon wonaa goonga, ko fenaande. E karamokooɓe kummaluɓe ɓen fof, hoore ɓen, ɓe tabintini wonde on qissa ɗon wonaa goonga. Ko Banu Israila woni ko ukkiti mo nder ton, e fii no majjinira yimɓe ɓen, ɓe fiɓa ko ɓe haanaa fiɓude. Annaba ɓen, Allah no reeni ɓe e bakkatuuji janɗi ɓe wattaa ɗi few. Tosooki ɗin yeddondira si ɓe waɗay maa si ɓe waɗataa, hay ɗin si ɓe waɗii, ɓe yaafete kadi. E faljugol ngol kadi, si ɓe falji, ɓe tabintiniraake e faljere. Allah rectifié ɓe kisan, kisan, kisan. Annabaaɓe ɗum ɗo ko huunde fottanaande ka yimɓe Ahlu Sunna wal Jamaa. Naam. Jazakumullahu khairan. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Nana toon. Yettude Allah. Haray ko lanɗo ɗi may ko lanto ɗon. A, honno maakete ɗon? Ko Mouhamadou Doudou Diallo, Antanor. Bisimilla. Haray lanndal aranal ngal. Ila lanndi si téléphone ɓeyngu ma soni haray o alaa ɗum, tawi ɗo waawi décrochude. Eywa. Ɗiɗawal ngal. An e ɓeyngu ma tawi ɗon juulde ɗo jooɗi, après hara ka feññinde sa falji tawi ɓeyngu ma mo hunji tawi mo waawa faljude ma so waata faljude, debbo ma faljude gorko tawi o falji. Naam, naam. Ala ko lanndi, ko lanndi. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ewa. On jaaraama Cheikh Mouhamadou Wuri Diallo. Haray si téléphone ɓeyngu ma soni, hay si on ti ko yette sojo mo hula ɓeyngu makko haa, kono si ɓeyngu makko alaa ɗon, mo waɗi yo décroche o annda ko hombo. Ko woni, l'islam o yamiraayi on tigi, coke coken no haa o yurno, o yurno haa feƴƴiti fii ɓe affaire ji ɓeyngu makko ɗi, sina hara o hutiti mo. Haray, ko Allah wi ko, "Wala tajassasu." Ta on tigi wonu wo ɗaɓɓitoowo coke coken hutitiiɗo ko woni wo, ko woni mo hutiti. Sina hara o anndu ɓeyngu makko no jokki puyndan e sama kala e fijindaaru. Haray décrochugol téléphone ɓeyngu makko ngon no dagani mo na ella. O annda ko hombo noddi, o yeetoo mo wonde ɓeyngu makko alaa ɗon, so faala e noddu yeeso. Ɗum ɗon na ella no dagi. Lanndal ɗimmal ngal hono? Ko si tawi oti e ɓeyngu mum no juulde, oti noon falji kañum, si tawi sonnaajo no waawi mo faljude. Eywa, naam. Si tawi e aade nge ɓeyngu mum no juulde, har feere goo, no aaya goo saggiroyi mo, si tawi debbo on no hunji, mo waawi mo saggutude. Naam. Bi maana, debbo no waawi saggutude gorko. Parce que ko selli kon, ko wonde hito sonnaajo wona awra. Si tawi o waɗiraali ɗum manière no tawata gorko feeta e fii makko. Tawi ko hito makko wowungo ngon, ɗum ɗon problème alaa, no dagi. Si tawi faljere nden, hara almaami on ko falji kon ko ka golle, ka immagol ma ka jooɗagol, o jooɗike ka jooɗatanooke ma o immike ka immatanooke, ma o yejjiti waɗugol goɗɗum wano o yejjiti sujuudu goo. Ɗon worɓe ɓen ko anndintinirta almaami on ko subbinhinnagol. Subhanallah, subhanallah. Sonna ɓen ko, si tawi ko sonna ɓen annditi, masalan, ma hara ko gorko on ko gorko gooto almaami, sonnaaɓe tun o woni e julnude. Ma mo julnude sonnaaɓe e worɓe, kono worɓe ɓen kañum anndaali. O immike, masalan, ka o duwano jooɗaade, tahiya arano. Sonnaaɓe ɓen kañum annditi, ko honno ɓe anndintinirta mo? Ko yo ɓe kellu. Ko yo ɓe kellu, ma ɓe tappa buse maɓɓe ɗen. Ɗum si tawi a julnude sonnaaɓe, si ɓe kelli ɓaawo ton, ta sikku bara ɓe darni dey. Ɗum haray ko ya anndu woodi ko faljuɗaa. A immike ka immatanooke, ma a jooɗike ka jooɗatanooke, ma a acci ko accitanooke. Ɗum ɗo ko ka muhuma. Amma hito ngon, yani jannde nden, si tawi woni on tigi yahi o saggoyi, ɗum noon almaami saggitataake, Sina hara o dari o ɗaɓɓi saggiteede. Ko waɗi si on ɗon aaya, on tigi gerdi e makko, tawi on ɗon aaya ɗon ngal gudoronaaka, himo waawi diwgol on ɗon aaya, o ƴettoya aaya goɗɗo goo. Ma o accita nden simoore few, o ƴettoya simoore wonde goo. Ma o waɗa rukuu ɗon. Ɗin ɗon fof no daganiimo. Donc, si tawi noon o jentitike yo fallite, si tawi worɓe heeduɓe ɗon ɓe, ɓe annda aaya heeduɗo ɗon on, sonnaajo no ɓaawo to mo waawi janngude aaya heeduɗo ɗon on, na ella ɗum haray no dagii. Jazakumullahu khairan. Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Naam. Ko min Saadu Bari, wonɗo Wanindara. Saad Bari, naam, bisimilla. Ah, mi salmina ɗon docteur en. Awa, inchallah. Mi salmitike. Awa, miɗo mar ɗon lanndal, mi nanay woɓɓe no yewta fii aaya no ka Qur'aana ka baaba Adama nafinoo ɗon leggal ngal kañum e neene Hawa. Ema haray ko neene Hawa tun leggal ngal feƴƴunoo ka teege mum mbeeɗa kañum feƴƴaano. Ko ɗum waɗi si gorko no mari ɗo fojere. Ah, ko goonga, on qissa, miɗo nana on qissa min kadi ni, kono mi yi'aali ka o winndi ka selli hay nokku. Wonde ɓay ɓe ñaami leggal ngal, Allah yamirno Jibril yo ar ɗeɗɗa annabi Adama ka honno wiyetee, lookoƴere, ka lookoƴere fiwata ko ñaami kon ta feƴƴu. Ɗon o jogii ɗon haa oya tutti. Kono ko feeñi kon e Alqur'aana no lunndii ɗum ɗon. Ɓay ko Allah wi, "Fa akala minha." Ɓe ñaami ngal, kamɓe ɗiɗo non. Si tawi feƴƴaano ka daande annabi Adama, o wiyatano ke o ñaami. So o tuttuno, ɗon ko on tigi maƴƴi ka hunduko, o tutti kon, kontetaake ñaamugol, ko ɗum waɗi mo no hoori. So o wuufi ndiyan, o tutti ɗan, wiyataake o yari. So o maƴƴike ñiiri, o wuufi ɗon, o tutti, wiyataake o ñaami. Donc haray sonnaaɓe ɓen ko ɓe heɓiri ella, ɗan ƴiiƴan yaltoojan e maɓɓe, ɗum ɗon ko Allah waɗi. Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki ko Allah farli ɗum e ɓiɓɓe rewɓe, ɓiɓɓe Adama ɓen. O wi'aano ko ɓay ɓe ñaamuno leggal ngal ton maa ko ɗum ɗa. Ko mi anndi kon, ko feeñanimmi kon, ko wonde kamɓe ɗiɗo non ɓe ñaamuno ɓe moɗi fes. Jooni non ƴiiƴan yaltoojan e sonnaajo on, ko Allah tagiri non. Naam. Yowondiraa e ɗum ɗon. Yowondiraa e ɗum ɗa few. Jazakumullahu khairan. Haray no gasa en ƴettay ɗo gooto. Awa, ɓe signali en to, haray tan on yoni, kono noon en yiltitoto jooni, inchallah, musidɓe julɓe heɗitiiɓe Bonheur FM. Mi anndintina en ko Docteur Mouhamadou Wuri Bari woni jaabaade lannde ɗen. E nder minitaaji seeɗa ni, inchallah, en yiltitoto kadi jooni ɗo, ɗen heɗitaade journal on. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Su'aalun wa jawaab, lanndal e jaabawol. Ooɗo programme, su'aalun wa jawaab, lanndal e jaabawol. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Haray musidɓe julɓe heɗitiiɓe Bonheur FM, haray en yiltitike fahin ka studio. Hiɗen wondi e Docteur Mouhamadou Wuri Bari. Haray fii jaabagol lannde ko lanndotoɗon kon, inchallah. Fahin mi anndintinay numéro ji ɗin ko 655 55 10 55, 669 88 46 46. Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Naam, ko homɓe? O, Mody Alsen. Awa, on to wonɗon? O, Anta. Bisimilla. Ay, wano toranagol faatiiɗo du'a. Aray ko on nun on tigi toroto. Aywa, njaaraama. Aray ko ɗum. Awa, awa, njaaraama. Ah, on njaaraama. Happaaka e du'aaji ɗin ko on tigi du'oranta neɗɗo faatiiɗo, wi'a ko oo ɗoo tun. Ko wi'etee jooni fidaa'u kon, yo on tigi waɗu Faatiha laawol, Ayatal Kursi laawol, Qul huwallahu laabi 11 maa 12. Ɗum ɗon ko hoyɗaa ɗum, wonaa wonndema alaa e defte selluɗe ɗen, hay defte ɗe sellaa ɗen, mi yi'aali ka winndi hay nokku. Ko on tigi heɓi feere woo, si on tigi no waawi Aarabu on, yo du'or Aarabu on, inna Allahumma ighfir li fulan warhamhu wa aafi wa afu anhu wa akrim nuzulahu wa wassi mudkhalahu. Allahumma ij'alhu min ashabil janna. Allahumma nawwir qabrahu waj'al qabrahu rawdan min riyadil janna. Sifa wano ɗum, si on tigi waawataa ɗum, yo du'or Pulaar. Allah yaafo kaariijo. Yo Allah yawtan mo bakkatuuji makko ɗin. Allah jalbina mo qabru makko ndun. Allah naadu mo aljanna. Allah mawnin baraaji makko ɗin. Alaa du'a hertiiɗo ko on tigi du'orante. So tawii noon on tigi yahu juuroyagol ɓerɗe ɗen, gaburuuji ɗin, ɗum ɗon no, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no woodi ko o maakayno e du'aaji ɗin. So ndaari ka deftere Hisnu Muslim, on tigi yiyay ɗon on du'a ɗon, naani wa ko du'a juutuɗo kadi. E na kadi ko be on ɗon tun. So wona on tigi yo salmin yimɓe gaburu, wonɓe ka gaburuuji ɗon ɓen, o toro Allah, yo Allahu yaafo ɓe. O anndi ko onon atti men, menen kadi meɗen iwtiri ɓaawo men aray jooni. Assalamu alaikum ahla daari qawmi mu'minin. Antum salafuna wa nahnu bil athar wa inna insha Allah bikum lahiqun. Yaghfirullahu lil mutaqaddimina minna wal mutaakhirin. On ɗon du'a no ton, du'aaji goɗɗi goo kadi no ton. Naam. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Alaa ton? Alhamdulillah. Ɓe gula nden. Ɓe jam. Ko fii honno wiyete ɓe weewoɓe cigarette? Ah, ko honno maakete ɗon? Ko Marliyatu. Ah, bisimilla. Ɓe weewoɓe cigarette ɓe okkete dolokkaaji kado. Si ɓe okki on, si tawi mo waawi ɓornaade. Ah, d'accord. Awa. Yeeyooɓe cigarette, ko adii kon taw yeeyugol cigarette dagaaki. No harmi yeeyugol cigarette, no harmi kadi fiimugol cigarette on, no harmi publicitugol cigarette on. Ɗin dolokkaaji ɗi ɓe okkete ko dolokkaaji publicité, haray cigarette on, paquet cigarette on haray no waɗa no desina ka dolokke. Hatman ko imma ka ɓaawo maa ka yeeso. Parce que ko ɓe woni e okkirde ɗi ko fii yo on tigi watto jindida e mum wona plaque wal jindowal. Plaque publicité wongal e jindude hakkunde jamaa on, yimɓe ɓen yo yi'u cigarette ji ɗin, annda e jakka ɗi cigarette ji ɗo kadi no woodi. Awa, jiño ɓen, jiña sooda cigarette ji ɗin. Donc, haray on tigi si wattike on dolokke ɗon, haray yo anndu o woni publicitowo ɗin cigarette ji ɗon. O woni plaque wal jindowal ko publicité ɗin cigarette ɗon. Haray no harmi. Allah ko daalani en: "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu alal ismi wal udwan." Wallondire e hoore dewal Allah, e hoore kulol Allah, e hoore waɗugol ko moƴƴi kon. Wota on wallondir non, ta on wallindir e fii yo bakkaatu on yo waɗe, fii yo Allah yedde. Donc haray ɗon si ɓe okki on tigi ɗin ɗon dolokkaaji, o ɓornike ɗi, o jindidi e majji, yimɓe ɓen yi'i ɗin cigarette ji ɗon haa ɓe jiñi ɓe soodi ɗi, yo anndu haray kan kadi mo jeyaa e wonɗo sabu haa fiimooɓe ɓen fiimi, haray ko ɗum waɗi haray dagaaki hino harmi. Ɓay conci goo no woodi haranaa ɗum. Emba hannde no woodi ko watte haranaa ko publicité fii beere ma cigarette ma piiji harmuɗi. Wa billahi tawfiq. Ahsanallah mathawbatakum. Allo, assalamu alaikum. Oui, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Ko Mamadou Saïdou Badi, marché Tawya. Ah, bisimilla. Ah, ko waɗi ko, mi waɗani docteur no moƴƴa. Na? Mi waɗani docteur ɓen no moƴƴa. Ɓe jaaraama, Allah ɓe ko ɓuri moƴƴude. Bisimilla. Naam. Ɓe ayɓe ɓen. Amin. Aray, o landa ko wano cigarette on no jooni, tawi woni no fiimude kono e man, o hana fiimugol. Aray, ko on woni yaawre on no kadi. Himo fiimude? Aray, mo fiimude, ma yan, ɗon, hana fiimugol. Ko on yaawre ɗum ɗon. Ah, si tawi on tigi no fiimude kono emo anndi cigarette on no harmi moƴƴa, ñaawoore makko nden himo jogii bakkaatu. O yaltaali ka diina, o wiyataake ko keefeero. So o rewi Allah dewe luttuɗe ɗen, o laɓɓini, o waɗi no haaniri non, hatta o heɓa baraaji. Kono non, ko woni e fiimude ɗon kon, bakkaatuuji ɗin himo jogii ɗi. O waɗi cigarette on no harmi, puisque adday nawnaare, naada e ɓanndu on tigi ndun. Docteur ɓen no wi'i ko fanɗi o ko fanɗi. Cigarette on waɗay sabu nawnaaje 32 naata e ɓanndu fiimoowo on. No adda haa bonna mo haqqille ɗen. No warde, kamɓe OMS on, Organisation Mondiale de la Santé, hiɓe yaltina hitaande be hitaande e nder aduna Allah on, ko yimɓe njelo cigarette woni sabu muɗum. Ɓe yaltinay wonde wa million 2, million 2 yimɓe hara ko cigarette woni sabu maɓɓe. Allah non no daalani en: "Wala tulqu bi aydikum ila tahlukati." Taw on ƴettu juuɗe mooɗon naadon ka halkaare mon woni e mum. O wi'i: "Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima." Wota on war hoore mooɗon, Allah no yurme on. Eɗen anndi kadi cigarette ko bonnugol jawdi. Lala sallallahu alaihi wasallam no maaki, Allah yiɗana en piiji tati. O yiɗana en lanndagol, wi'aama, wiitaama, fena, fenta, egga haalaaji ɗin. Ko non kadi o yiɗana en yeeɓugol jawdi men ndin, bonnugol jawdi men ndin. Ɓay ko on tigi, hay so fiimi ɗo paquet 10 cigarette nde wootere, ɗum hatta o hatonjina e ittugol kooƴe, o hatonjina e soƴƴugol, o hatonjina e hirtagol. Donc haray ko piiji buy ko waɗi haa cigarette harmi kon no nder ton. Jooni noon si on tigi no fiɓi wonde cigarette no harmi, kono faale fooliimo, o waɗi, haray ko bakkaatu o jogii. Amma mo yeddi harmugol ngol, Ɗum ɗon ko huunde feereere goo. Mo yeddi harmugol ngol, si tawii himo anndi na majjuɗo, haray o yaltii diina. Kala ko yamiraaka diina, si a wii, "Aa, moodi, ɗum kadi ko honɗum?" Maa ko haɗaaka diina, a wii, "Aa, moodi, ko fii honɗum ɗum haɗanaa? Min ɗum, min ɗum na hakkitande am." Ɗum ɗon ko ɗum ɗon ɓuri hulɓinaade, ɗum ɗon ɓuri jogaade bakkaatu on. Naam. Allo, assalamu aleykum. Aleykum salam. Naam. Ko homɓe? Mamadou Malal Bari. Ah, bisimilla, on toon no? Wala landaade, ɗon landan ko yowiti e juma on. Haray lootanagol juma on ko farilla ka, haray ko no woni? Aywa, jaaraama. Lootanagol juma on, jumhur en wi'i ɗum ko Imam Malik, kañum Imamu Shafi'i, e Imam Ahmad, e ahlul hadis, ɓe inni kamɓe lootanagol juma on ko sunna tentuɗo, wonaa farilla. Fii kala ari hadis feeñuɗo wonde ghuslul jum'ati wajibun ala kulli muhtalimin. Lootanagol juma no waɗɗi e hoore kala hellifaaɗo, kono ɓe ƴetti hadisaaji goɗɗi goo tindinooji wonde lootagol ngol na ko farli, wano Uthman ibnu Affan radiyallahu ta'ala anhu, ñande goo o tarduno fewndo ko Sayyidina Omar lonti. Tawi ko Sayyidina Omar woni e julnude, tawi Sayyidina Omar hewti ka ƴawata ka ganngunal, si Sayyidina Usman naati. O naati, Sayyidina Usman, Omar inni, "E, ko fewndo ɗo arata?" O inni, "Wallahi, mi ɓeydaali e hoore ka mi iwno ka ngesa am, mi ɓeydaali e hoore salligagol ngol ara naata ɗo." Ko ɗum ɗon tun, maana o lootaaki. Sahaaba ɓen fof no ɗon, kono gooto innaali a bonni, a waɗi ko harmi, a acci ko farli. E hadisi goɗɗo, wala sallallahu alaihi wasallam maaki, mo lootanike juma, haray ko ɗum ɓuri moƴƴude, mo salligi kadi haray ɗum ɗon no yona. E hadisaaji goɗɗi goo, ko Abu Hanifa, e almaami ɓen kanko weddori wonde wi'ugol lootanagol juma, ɗum hara hino farli, kanko e ahlu zahir, kamɓe yaari ɗum. Ko selli kon, ko ɓeeɗa wi'i kon, ko wonde haray lootanagol juma ngol ko sunna tentuɗo, no moƴƴi, no jogii baraaji, kono si on tigi lootanaaki juma on, si o salligike, o juuli juma on, hatta juma makko on sella, kono noon lootiɗo on ɓuray mo heɓude baraaji. Wa billahi tawfiq. Barakallahu fikum. Assalamu aleykum. Aleykum salam. Naam. On jaaraama. Na alaa toon. Ko homɓe? Ko Aysatu Wani Ndara. Ah, bisimilla. Goɗɗo lantana en nanndugol, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakaatu o moƴƴa. Wi'ugol ɗum ka juulugol ka si fotti e goɗɗo. Ah, o taƴi. Almuhim, lanndal ngal ɗo no hatonjini e détail. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Si tawi ko ka julde, sallallahu alaihi wasallam no maaka, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh." Maaka, "Assalamu aleykum wa rahmatullah." Wonde himo waɗayno ɗum, wonde ɗuuɗa. Naam. Ko o heewi waɗde kon, ko, "Assalamu aleykum wa rahmatullah, assalamu aleykum wa rahmatullah." Kono riwaaya ari ɓeyduɗo, "Wa barakatuhu." "Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Naam. Tawa mi yalta ala on, kono "wa barakatuhu" ɗum ɗon ɓeydike. Amma si tawi ko goɗɗo fottuɗa, yo waawi wiide, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Ɗum ɗon, ella o alaa, mi yi'aali ka haɗa. Naam. Jooni noon ko wi'a tun, "Wa idha huyyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha." Jooni si tawi on tigi yahi haa kanko salmi ɗon, o yahi haa o gaynitoyi few, an alaa ko ɓeyda ɗon. Naam. Ɗon ko aw rudduha, haray ko yaa jonnuto mo, beru ko yaa wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haray so a ɓeydoyay ɗon ko du'anagol mo, ahlan wa sahlan wa marhaban, jazakumullahu khairan, bismillah, tafaddalu. Haray ko ɗum ɓeydata toon. Kono haray o timmini. Amma so wi, "Assalamu aleykum," an hiɗa haani wiide, "Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu." Kono no sella ka salminoowo on wi'a ɗum ɗon haa ka barakatuhu. No sella ka jaabotoo ɗon kadi, ka jaaboo ɗum ɗon. Naam. Jazakumullahu khairan. Allo, assalamu aleykum. Aha. Ah, ta'ala, assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ta'ala on, ɓay ko Allah subhanahu wa ta'ala, ko kanko haray, ko e makko on wasfu ɗon yilti, rahmatullahi. Yurmeende Allah nden. Ko on, si on tigi wi ɗon ta'ala, Allah, jon yurmeende Allah toowuɗo on, haray na ella, la mahzura. Naam. Alaa e ɗum, na ko haɗa. Aywa. Hayyakumullah. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Bisimilla, ko homɓe? Ko min Idrissa Dia, wonɗo Lambay. Na? Ko min Idrissa Dia, wonɗo Lambay. Idrissa, awa, bisimilla Idrissa Dia. Ko mi lanndi ko fii wano o bonus goɗɗo parvini 5000 ɓe ɓeydanama. Si tawi hara ñaamugol ɗin ɗon no dagi, tawi no harmi. Bonus on? Eyi. Awa, jaaraama. Hajja Idrissa, onon sonnaaɓe ɓen, on ƴetti innde amen, menen worɓe ɓen fof fayda. Haray no dagi bonus on, ella o alaa, on tigi huulangol fewndo ka ɓe jonnata bonus ɗon, on tigi sooda fewndo ɗon, ɓe jonna mo bonus, ɗum ɗon ko sadaka ɓe waɗi. Ko woni dagaaki kon, ko si tawi jooni ɓe inni société ji goo no waɗa. Société téléphonique goo no waɗa, ɓe inna jooni, awa mo sarsi 30 000 francs nde wootere. Tirage no woodi watteeɗo. Kadoji no e muuɗum. Wonde ɓe wiya toon yahugol hajju, wonde ɓe waɗa toon otooje, wonde ɓe waɗa motooji, wonde ɓe waɗa toon 5 millions ma 3 millions. Ɓe inna kadoji buy no woodi. Donc kala sarsuɗo 30 000 nde wootere. Donc huulangol ɗum ɗon sarsa 30 000, tawa kañum o wawa sarsde 30 000 few, ko sarsiri ɗum ɗon ko fii yo heɓu on gañan ɗon. Ɗum ɗon no harmi, haray ko loterie. Naam. Ɗum ɗon dagaaki few. Naam. Si tawoy woni on tigi kañum no wonu sarsde 30 000, 30 000, 30 000, mo wawi sarsde 50 000. E o anndaali fii ɗum, o nanaa fii ɗum few, o sarsiraa fii ɗum few. Kono ɓe ndaaroyi ka numéro makko, ɓe tawi oo ɗoo ko client jo maɓɓe mo ɓe ñaami mbuuɗi mum buy. Ɓe ƴettoyi numéro makko on, ɓe watti e numéro ji naarteeɗi ka tirage. Ɓe tiiri ton, o gañi. Ɓe nodda mo, ɓe inna, "A gañike ɗoo yahugol hajju." Fii ko honno ɗum woniri? "A, men, e wano ɗo tirage, men tawi an hiɗa sorna men buy, men wattori numéro ma on nder ton, ma a gañike otowal, ma motoru, ma ɗuma." Donc, ɗum haray ɗon no dagi, ko rizqun saqahu Allahu ilayhi, ko arsike mo Allahu soggani mo. No serti, a yiɗa oɗa anniyi, o eggi, o wakkili fii no o heɓira. Oɗa artum, afawan, artum nawde makko o etannooɗo. Ko ɗum senndidi hakkunde majji kanji ɗiɗi. Naam. Naam. Société ji ɗin kadi no waɗa toon, woɓɓe hara no maapori wano crédit ko noddira. Ɓe inna yo ñawlo wano 1000 francs. Kono haray tigi tigi on o yoɓitoyay 1200. Ya, no harmi. Aywa. No harmi, Cheikh Wuri. Kala ƴetti yo yimɓe ƴettu règle. Kala ñamaande. Naam. Pooɗande ñawluɗo on nafoore. Naam. Haray hinde harmi. Aywa. Kala ka ñawliɗaa e yoɓuɗaa ɓuri ko ñawliɗaa kon, haray no harmi. Naam. Woni ko banque ñawliɗaa, ɓe ɓeyditi hewre ko ñawliɗaa kon, woni ko gouvernement, woni ko société, woni ko individu, fof no harmi. Machallah. Jazakumullahu khairan. Salamu aleykum. Eyi, wa aleykum salam. Naam. Naam, ko Abdoul Gadi wonɗo Somponiya. Ah, bisimilla. Ah, haray ko ɗum toon ɗon ko fii ɓe yimɓe tawata ɓe yiɗaa deftere nde ñaawirte ko few. Wano ni, par exemple, wano par exemple ko feƴƴi, wano maayi ɗo kon, ɗo wayi ɗo wonde hara woɓɓe ɗin no boni ko feƴƴi ɗon kon, kono hara woɓɓe no toon, hara ko julɓe tigi, kono ɓe yiɗaa nande innugol Islaamu no ñaawira, ma ɗum deftere Allah nde, ma ɗum ko Allah jippini kon tigi tigi yo ñaawire. Ko ɗum e ñaawoore ɓen ɗon. Eyi, ara ko ɗum woni question o. Ah, jaaraama. Jaaraama. Julɗo fof, julɗo no haani ka o fiɓa wonde deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam, ko ɗum ɗon haani ñaawude julɓe ɓen ka ngurdam maɓɓe. E piiji ɗin fof, cenɗe ɗen fof, sabuna Allah ko o welsindaaki hay huunde e ñaawooje ɗen fof, fof no nder ton. No haani fiɓugol wonde ko ɗo nunɗal ngal ko woni ka Alqur'aana e ka sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Julɗo no haani fiɓugol ɗum ɗo. Ko ñaawirgol ɗum ɗo ɓuri moƴƴude. Jooni noon, si tawii ka leydi ka woni ɗon wonaa ɗum ɗon wonaa e ñaawireede, ko luwaaji créé ɗin, feere alaa yo yahu o ñaawinora e ɗin ɗon si o tooñaama, fii hettugol tooñe makko ɗen. Yo yahu ɗum ɗon ɓay feere alaa, o yaara ɓay feere alaa. E haray ɗum ɗon wonaa ella, sabuna si tawii feere alaa, haray hay huunde ko harmi hannde kadi alaa. Ɓe wi, "Ad-darurat tubihul mahdurat." Ɗum ɗo ko ɗum julɗo on haani fiɓude. No woodi noon julɓe goo, ɓe annda, ɓe jannga taw, aslan taw ɓe jannga Alqur'aana, ɓe anndi ñaawooje wonɗe nder ton ɗen. Hiɓe sikka kamɓe diina kan e fii ngurndan aduna ɗan ka bee ko feere. Diina kan ko juulugol, jannga, hajja, hoora suumaye, way sifa ɗin piiji ko ɗum ɗon tun woni diina. Amma ko yowondiri e ñaawooje, ko yowondiri e militaireyaagal, ko yowondiri e économie, ko yowondiri e ɗin piiji fof, ɗum lislaamu naata toon few, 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 ɗum ɗon ko yimɓe moƴƴinanta hoore mum. Ɗum ɗon ɓen ɗon julɓe ɓe woni ɓe annda. Ko julɓe ɓe anndaano. Ɗum ɗon ko ɓen ɗon ko ñawndirte ko yo ɓe janngine, ɓe anndine. Ɗum ɗon ko feere. Amma ko feƴƴi Mali ɗo ko, est-ce que taw ko Alqur'ana, no Alqur'ana wiiri yo ñaawe non, ko non ɓen wonno e ñaawirde? Ɗum ɗon no haani tawa piiji ɗon, o masala ɗon en ala, haana untaade e makko. Puisque piiji bus no nder ton. Piiji bus no nder ton, no Alqur'ana wiiri non yo ñaawe. E no ɓe wonno e waɗirde non, wonno serti, wona gootum few. Ko waɗi l'islam, si inni jooni, masalan, si debbo waɗi zina e gorko, si tawi ko jombuɗo, jombaɗo, ko yo ɓe rajime, waɗe rajime. No woodi no l'islam wallini taw no ɗum tabitirta. Si ɗum tabiti, ko homɓe watta ɗum? Wona n'importe qui hendiɗo o waɗa. Ma dare ɗon tun nde wotere inna, a ɓeɗo ɓe waɗi zina, a ko ɓe ware ɗo kisan. Ma ko ɓe wallino ɓe focce yeeso ɗo. Ma argol tawa yimɓe no ndaara, masalan, télévision, ma no waɗa piiji ɗo, tawta ɓe wowti ɗum ɗon, no toon ko harmi, no toon ko dagi, ara lanca ɗum ɗon, bonna ɗum ɗon nde wotere. Ko haani taw ko janngingol ɓe, anndina ɓe ɗum ɗo no harmi, ɗum ɗo haanaaka waɗeede. Faljireeji busi ɓe wanno toon, na on ndema, a tawa e goɗɗugol islam minhu bari. Islam no woɗɗiti ɗum ɗon few. Ko ɗum waɗi, hara no woodi julɓe goo ɓe tawata no wonno contre ɗum. Tawa mi tañinaaki haray ko si tawi ko ɓe woni contre, ko pratique no ɓe woni e waɗirde pratique on non, ɗum ɗon haray ɓe alaa bakkat, puisque pratique maɓɓe on ko erreur. Anndi e maɓɓe on ko Allah anndi kon ɗum ɓe annino. Ɗum noon ko Allah ñaawata ɓe toon. Kono ɓe faandino ko Allah anndi. Kono no ɓe woni e, no ɓe yaltiri noon, no ɓe golliri noon, no ɓe waɗiri noon, ella no e muɗum l'islam on nano wiiri few few. E jamaaji ko woni e hawtare ɗo, ina menen ko jihaadi men woni e waɗde, ma meɗen ñaawi, ko Qur'an men faala ñaawirde. Piiji buy no nder ton. No woodi woɓɓe ko filtraaɓe, woɓɓe goo wonaa julɓe aslan few. Wano Boko Haram e woɓɓe goo, e no tun ɓe wonaa julɓe aslan. Ko fii bonnugol innde julɓe ɓen. Ɓe ukki nder ton. Woɓɓe goo ko julɓe gollitiraaɓe, tawa ko heeferɓe woni ɓe finansude. Wono ɓe woni wirno Boko Haram ko Grande-Bretagne woni ɓe finansude. Donc an, enen yimɓe ni nal ni ɓe anndaa ɓen, sikka ina e ndaare ɓe, ko ɓe ɗo ko wi ko sharia ɓe faala ñaawirde, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo. Piiji buy no nder ton. Ko ɗum waɗi, si on tigi humpitaaki yo wombo hunnduko makko o fanka, o maapoda e ellaaji ɗi o wondi ɗin, o eto, o laɓɓina annuye makko, o waɗa dewal ɓeri ko mari feere kon, ko mara feere kon, Allah nanngitirtaa mo. Parce que fewndo ɗo aduna on, wonaa ko faalaɗaa kon fof watte. Telen ka diina. No woodi noon piiji goo, tawata ko an tun concerni. Ɗa waawi ɗi waɗde. Kono ko tawata ko concerni e communauté on fof, concerni e leydi ndi fof, ko concerni aduna on kon fof. Ɗon ɗon, ko amara feere kon ko yaterto. Wa billahi tawfiq. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum. Allo. Assalamu alaikum. Allo. Assalamu alaikum. Kallangol ngol taƴi. Allo. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Naam. Eyyi, kala, ko homɓe? Ko Ibrahim. Na? Ko Ibrahim wonde. Ibrahim, awa, bisimilla. Awa, ko lanndal ma, e wiyeteeɗo ma, Haruta e Maruta. Haruta e Marut, ha? Ɓe malaikaaɓe ɗuma, jannude ɗuma. Honɗum wara e bakkaatu ɗum ɓe fanno hamɓe no jefribaaɓe. Mi faami seeɗa e lanndal ngal, no gasa mi faamaali. Ko o faani, o faalaɗo wiide, ɓe wiyete ɓe Haruta e Maruta, woɓɓe wi ko ɓe malaikaaɓe. Bon, ɓe won ko ɓe bonnuno, ɓe jarriba, ɓe cippina ka leydi ɗo. E ko bonnira honɗum woɓɓe bonnuno haa ɓe cippina ka leydi ɗo? E Haruta e Marut, konnguɗi bus no toon, no woodi wiiɓe wonaa malaikaaɓe fep, ko ɓiɓɓe Aadama. Wonnooɓe e leydi Irak fewndo ɗo ka yiite ngen huɓɓi ɗo tigi. E no woodi wiiɓe ɗuuɗuɓe e karamokooɓe ɓen ka tafsir, wiiɓe ko malaikaaɓe wonno Haruta e Marut, ko malaikaaɓe ɗiɗo. E bonnere ko ɓe bonnuno, ko nawde maɓɓe bonnu bonnere mawnde. Ɓe wo ɓe ndaaru ko Allah teddini ɓiɓɓe Aadama ɓen kon. No itti malaika ko kurkanooɓe. Weƴƴitani ɓe ndi leydi. Fontani ɓe o asama. Saaƴinani ɓe ndiyam. Waɗani ɓe piiji ɗin fof, teddini ɓe, ɓurni ɓe e hoore tagoore nden fof. E hoore ɗum, ɓiɓɓe Aadama ɓen no waawi yeddugol Allah fayda ɓuri tagoore nden fof kadi. Ɓe inni moodi ɓiɗɗo Aadama, ɓiɗɗo Aadama no dulli, ɓiɗɗo Aadama ko dugula. Ndaari no Allah teddiniri ɓe, no Allah moƴƴori e ɓe, no Allah yurmira ɓe, no Allah ɓantiri fii ɓe. E ndaari no ɓe woni e yoɓirde Allah, yeddugol Allah, waɗa piiji pankareeji hulɓiniiɗi, warindira. Waɗa ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ha, moodi ɗum ɗo no kaani. Waɗa zinaaji, yara beere, waɗa ɗum ɗo. Allah wi'i ɓe, ha, si mi waɗiino e mooɗon faaleeji ɗi mi waɗi e ɓee ɗin, on waɗayno wa ko ɓe waɗi kon, maa ɓuri ko ɓe waɗi kon. Malaika ɓe inni, he, Allah men yeddataama, kono minen men sikka men waɗay ɗum goy. On tumaati wo Allah inni, a jooni a mi waɗay e mooɗon, onon kadi faale, ɓay malaika ɓe, ɓe jombata, ɓe haajaka e jawdi, ɓe ñaamata, ɓe yarata. Allah waɗani ɓe ɗum ɗon fof, ko woni e ɓiɗɗo Adama kon fof. Wo ɓe kippi noon, ɓe woni ka leydi ɗo, ɓe waɗi boneeji ɓuri fayda ko ɓiɓɓe Adama ɓe mi woni waɗde kon. Woɓɓe wi ko ɗum ɗon. Jooni noon kamɓe hari ɓe anndi piiji buy gunndooji ko wonnoo dow ka mala'ul aala dow ton. Ko ɗum ɓe janngini ɓe mbileyaagal, ɓe janngini ɓe piiji sifa ɗum. Woɓɓe ɗo woodi ko wi ɗum qissaaji goo ko qissaaji Israiliyat, goɗɗi goo no selli. Naam. Aywa, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam, ko homɓe? Mamadou Hadi Diallo Koundou, wonɗo Cité. Ah, bisimilla. Ko lanndal mi jogii ɗo. Eyi. Fii ka juulugol futuro e geeye ɗo, si tawi ndiyan ɗan arde ɓe yo hawtondire. Imam on, in sallijo on futuro juulaama haa gasi, sallijo on immike darni fii geeye ɗen. Woɓɓe goo, groupe mo wonno aɗa yiya no yalta ka nder juulirde, hara ɓe alaa habbaade juulugol geeye ngol. Mi anndaa ñaawoore ɓen ɗon. Tawi kamɓe woni faamaali sariya on no wiiri non ka. Hawtugol hakkunde futuro e geeƴe, si tawi woni shartiiji hawtugol ngol no timmi, haray koko newnaa. Ko e newendeeji ɗi Allah waɗani julɓe ɓen ɗin ka nder Lislaam, ko e nder ɗum, ɗum ɗon jeyaa. Si tawi woni ndiyan ɗan no saaƴude, maa ɗan ƴiwni haa en felliti ɗo e geeƴe, haray ɗan saaƴi. Ɗum ɗon no sella ka hawtiten futuro on e geeƴe ɗen. Juulen futuro gaynen tun, watten on kadi geeƴe ɗen, yalten yahen. Si tawi noon woni ɗin shartiiji timma, ɓay nokkeeli goo ɓorde ka ndiyan ɗan fuɗɗi arde setto, hoore setto, ɗon haa tuma ndiyan ɗan helti dabbude, ñande o ñande ko renndingol. Huɓɓi wo huɓɓaa wo. Ɗum ɗon, si tawi ko noon, si tawi shartiiji ɗin timma, ndiyan ɗan ƴiwnaa, ɗan alaa e saaƴude, si ɓe wii renndinen, yonti kañ kadi yaltu. Ɗon taw renndin few, sabu na si renndinaama ɗon huɓɓata. Si tawi ko noon ɓen woni e yaltirde, haray hiɓe jogii goonga. Amma si tawi ndiyan ɗan no saaƴude, maa ɗan ƴiwni haa en felliti far ɗo e geeƴe ɗen, taway ɗan ari. Renndinaama ɗon ko ɓuri moƴƴande ɓe ko yo ɓe renndindinno e julɓe ɓen. Na farilla noon. Wonaa farilla. Ɓe, na farilla renndingol ngol, ɓe waawi yahude. Ɓe juuloya, imma ɓe juuloya e juuliɗe goɗɗe goɗɗe renndinaali. Ɗum noon ko ɓe renndingol, ɓe juulida e jamaa on ka juulide ɓuri moƴƴude, ɓe yahugol ɓe juuloya ka cuuɗi maɓɓe. Naam. Naam. Barakallahu fiikum. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Naam. Ko homɓe? Ko Radio Bone. Eyi. Ko Amadou Wuri, Matoto. Ah, bisimilla. Ah, miɗo war ɗon lanndal. Eyi. Hono ni o usugol crédit gol ko Orange addi kon, est-ce que ɗum ɗon haray no dagi? Ko honɗum woni on crédit gol? Jooni ɓe inna ɗo, par exemple, équipe, so a ƴetti oɗo équipe, a joui 1000 francs, yer bi ko ɓe marki o, a heɓay yer ɗum bonus. Ahan. Awa. Ah, haray ko ɗum ɗon. Awa, jaaraama. Ah, ɗum ɗon, ko mi faami kon, ɗum ɗon haray dagaaki few. Naam. Ko janfa, ko ƴoyre, ko kala banteyaagal, ko ñaamugol jawle yimɓe e hoore meere. Ɓay on tigi anndaa ko jelu ɓe markata. Ɗum ɗon ƴettirgol crédit e hoore ɗum ɗo, ɓe fodugol on tigi ɗum ɗon, yon tigi sarsu. Ma o ɗuman on ɗon ngol hottagol ɗon dagaaki few. Ɓe waawi ronkude markude. Naam. Naam. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Awa, ko Amadou Sow wonɗo Dibrika. Ah, bisimilla, Cheikh Sow. Kadi ko hara mi weltanike docteur en ɗo moƴƴa, mi yettiiɓe Sow. Eyo, awa, ɓe nani. Min naaltin ɓe jaɓi. Ko lande ɗiɗi mi mari ɗon ɗen. Naam. Landan aranan kam mi faala landa, si tawi woni goɗɗo ƴetti sonnaajo. Eyi. Mais fewndo ko o ƴettata mo ɗon, o anndaali sonnaajo on sella. O adda mo ka makko, ɓe wonda tun seeɗa, o annda noon on sella. Si tawi woni no dagii ko accita mo ka, ko farlike ñawndugol mo. Awa, on jaaraama. Amma ɗimmal ngal, ɗimmal ngal. Eyi. Ɗimmal ngal, par exemple, jooni wano on tino fottude voyage, kono ko affaire ɗaɓɓere woni yaade, o anndaa si toon weloyay. Ah. Hari mo mari sonnaajo, o inna mo jooni lan faala yaade, on inna jooni mi newnanii ma duuɓi wano 4. Si feƴƴitoyi ɗum ɗon, haray ko honno ñaawoore mum ɗum? Salamu aleykum. Awa, wa aleykum salam wa barakatuh. So haray, so ko aduna on moƴƴi tigi, wona yette so ɓe watti lanndaade fii diina. Anndi, ene diina kan Allah no semmbinde ka tun. Haray mo ƴetti sonnaajo, tawi sonnaajo no wondunoo e nawnaare. Sonnaajo on wowlanaano mo, mawɓe ɓen wowlanaano mo. Si tawi nawnaare nden ko nawnaare hulɓiniinde, hay si nde raaɓataa, kono ko nawnaare mettunde ñawndude, haray ɓe janfike mo, haray wonaa non haaniri. Ɓe haani laaɓande mo. Amma si ko nawnaaje ordinaire ɗe tawata yimɓe fof nawnay, pali en, typhoïde en, sifa ɗum, haray ɗum ɗon naa be wowle, parce que koko yanata. Ɗo haray ko moƴƴi e makko ka jikke, si tawi mo mari feere ko yo ñawndu mo. Himo suɓinaa non hakkunde accutugol mo e ñawndugol mo wonda e makko. Si tawi woni ko nawnaare tatagiire nde ɓe anndunoo, ɓe yanngodi e muɗum fayda haa ɓe ronki, ɓe yeetaaki mo. Haray no, yani no jeyaa e ayibaaji newnanooji gorko, suɓina mo hakkunde accitugol e wondugol danko sifa ɗen nawnaaji. Eyi, kono ko ɓuri moƴƴude kon haray ko yo danko. Lanndal makko ɗimmal ngal, si tawi on tigi fokkiti safaari, imo jombi sonnaajo, o anndaa noon ka o yaara toon ko honno alhaali on wa'oyta. Si tawi kanko e ɓeyngu makko ɓe haldi, ɓeyngu makko muññanto mo duuɓi 4. Si woni ɗin duuɓi 4 timmi, o waawaali artude, o waawaali naɓude sonnaajo on, ko sonnaajo on wona e lanndeede jooni. Haray muraadu ndun fof, direction on woni e junngo sonnaajo on. Si sonnaajo on inni, "A, mi ɓeydaniima kadi hitaande," bisimilla. Si tawi sonnaajo on wi, "Ko haa ɗo mi waawi muññaade, ko imma naɓaami ma ara, ma accitaami," haray immédiatement ko yo accitu mo. Ko yo waɗu goɗɗum e ɗin ɗon tati. Imma o ara, ma o naɓa mo, ma o accita mo. Dagaaki ko yimɓe ɓen woni waɗde kon, ko ɗon wonta, min do mi accitata. Yaltata ka hunduko an ɗo mi acciti. Ko neeɓuɗaa ɗon wo, ko a ɓeyngu an, hay si 10 jombiima. Ɗum ɗon dagaaki. Dagaaki ka on tigi kagga ɗon sonnaajo on, o yaha fiwiigo jooni mo yalti ɗaɓɓere, o heɓaali feere toon no heɓa kaydi toon no naɓira mo, o heɓaali feere kaydi no arda, jooni kono be sonnaajo on habboo mo ɗon. Dagataako few, sabu na la darara wala dirara. Sellata ka on tigi lorra on tigi ɗon, haray ko yo accitu. Naam. Naam. Jazakumullahu khair. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatulah. Naam. Ko homɓe? Docteur, nana? Yettude Allah. Ara ɗo faala Allah ɗon, docteur. Awa, ko honno maakete ɗon? Salamu aleykum. Innde nden ko honno? Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Ok. Ko lanndal mi mari ɗon, ko adii kon taw meɗen weltono docteur, meɗen jarno e moƴƴa, ko Alpha Alfeni Sow, Anta woni noddude. Awa, bisimilla. Donc, aray, mbeɗa faala lanndaade lanndal, wano telemma o sadakaaji, wano ni woɓɓe ressortissant ɓe ko iwrata wano siko Mamou ma ɗum telan ko way wano noon. Ɓe wano Conakry ga. Ɓe inna hiɓe mooɓondiri ga, ɓe haalda wano juldeere, bimbi julde ɓe, ɓe inna yo ɓe ittuy sadaka, wano ka maɓɓe ton, e district maɓɓe ton, ma ɗo e sous-préfecture maɓɓe ton. Est-ce que haray ɗum ɗon Islam no newni ɗum ɗon, Oustaz? Aywa. Naam. Haray ko ka ɗon lanndam faala lanndaade, docteur ɗo. Shukran. Salamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam. Shukran. Ko min ni ko yette so ɓen, alhamdulillah, ɓe wakkili jooni. L'islam no heɓde doole. Awa, silmuɓe buy no nder ton. Al Hussein Sow, o ressortissant ko watta kon sadakaaji, no woodi ton ko dagii, no woodi ton piiji jilluɗi haanuɗi e itteede e nder muɗum. Si tawii ressortissant ɓe haldii, ɓe fottii, jooni hiɓe mari moyen, yo ɓe immo, ɓe yaha ka maɓɓe, ɓe waɗa sadaka, ɓe hirsa, si ko nagge, si ko kolce ɗiɗi na'i, ɓe defa, ɓe ñammina miskinɓe ɓen, ɓay ko heewi ko yimɓe wonɓe Fuuta, haray miskinɓe no ɗuuɗi e muɗum, ha. Ɓe ñammina ɓe, awa, ɓe ɓattora ɗum ɗon Allah, ɓe toro Allah ko ɓe faalaa kon, yaajeende, e neweende, e jawdi, e ɓantal, e diina, ɗon haray hino dagii, na ella. Ko woni e jillude nder ton ko haana wattaneede fondo, ko tawde ko heewi kon e mum haray khatimuuji no nder ton. Jannge Qur'aana, khatmuuji jowi, khatmuuji 10, khatmuuji 20. Ɗum ɗon, jillindirgol ɗum ɗon no haanunoo hara jillondiraali. O anndi yimɓe ɓurɓe ɗuuɗde ɓen e yimɓe men ɓen no sikka du'a wattaake, hara ko du'a jama, sina Alqur'aana timmine nde wootere ma ɗiɗi ma tati. E hoore sen ndaari, en yi'ata hay nde wootere ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam mooɓindiri sahaabaaɓe mum ɓen inni jooni janngen Alqur'aana laabi ɗiɗi ma laabi tati, ɓay ɗen fokkiti o geeru ɗo. Waɗaali. Ma kanko tun o wi'a jooni o janngu Qur'aana o timmina, awa o toro Allah fii yo huunde kaari yo marsir mo. Si o anni, si hewti du'agol, o du'oto tun. Du'a on ko ya jarno Allah, anndita neemaaji Allah wonɗi e hoore maa ɗin, yettiraa mo ɗin ɗon hara yawanaali mo, toroɗaa mo non ko faalaɗaa kon. Juulaa e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallama, e hara ɓernde maa nden no fewti, no tawaa ɗon fewndo ka wonɗaa e toraade Allah ɗon. No jeyaa e shartiiji ɗin, hara hawjaali na mi torike Allah haa mi ronki Allah jaɓaali, jooni mi anndaa ko honɗum mi waɗi Allah. Amma ngol mo ɗi sadakaaji ɗin ɗa, sadakaaji ɗin ko ɗi jaɓirtee woo non ko si waɗiraama fii Allah. Si tawii ko mantagol, yahugol holla wonde awa menen, awa meɗen mari goɗɗum. Meɗen ɓuri kaari en, meɗen ɓuri misiide kaari en, ma district kaari en, menen meɗen waawi waɗde ɗum, kamɓe waawataa waɗde ɗin sadakaaji waɗiraaɗi non fow. Fii manti e fii hollugol, yani hollitagol, ɗin ɗon fof Allah jaɓataa ɗi few. E si tawii non ko fii Allah waɗiraa, fii yo miskin ɓen ton heɓu ko ɓe ñaama. Haray no jeyaa e ko ɓattorte Allah ka du'aaji, ñammingol miskinɓe Allah ɓen, ma holtina ɓe, ma okkora ɓe, en tout cas, okkora ɓe goɗɗum. Waɗugol sadaka, ɓattora Allah on sadaka ɗon, si toro Allah, no dagi. Naam. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Naam, ko homɓe? Sade nala ton ko Ousmane Bari. Awa. Lamɗañ. Awa, bisimilla. Haray mi heɗanɗo ɗum, sade en, tawi no yimɓe ɓen no heewi wenjugol o, rabbingol ɓaawo yanga rabbingol ngol, woɓɓe goo hara no darinora fii Saudi ɓen no Saudi rabbinay. Ko ɗum haɗa onon hatta rabbinu, haray miɗo faalaa lanndaade docteur si tawi woni ɓe faami. Haray dalil ko waɗi kon haa Saudi kañum no rabbinde, ɓay haray jamaa no heewi wenjugol ɗum. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam. Wa aleykum salam wa barakatuh. Nantingol ngol, nantingol sallijo on nantinana ɓaawo ɓaawo ɓen, si tawi ɓaawo ɓaawo ɓen no hatonjini e nantinaneede, naam haray ko yo sallijo on nantin, ko wi'a ko nantingol. Si tawi ɓe nanataa hito almaami on ka kabbiraali, yo sallijo on nantin. Si tawi hiɓe nanude hito almaami on ka kabbiraali, haray hatonjina, parce que nantinangol wonɗo e nande ko sama kala non. Jooni non, no Makka e Madina, Arabie Saoudite, ko mi anndi no juulirɗe ɗen no nantinee wo, bi maana sallijo on kañum kadi no habbira, si almaami habbiri, ko mi anndi wo, ko juulirde nden Madina, juulirde nden sallallahu alaihi wasallam, e juulirde nden Makka. Juulirɗe luttuɗe ɗen fof nantintaake. Amma ɗen ɗon, mi yaanu ziyaara saa'i goo, université on naɓi men. Mi lanndi, ko fii honɗum wasi ɗo ka hino nantine? Ko lutti kon alaa e nantineede. Ɓe mi lanndii ɓen, ko ɓe jaabii mi wonde go'o taho ɗen ɗon juulirɗe hiɗe yaaji haa feƴƴiti. No woodi ley rez-de-chaussée ɗuma, no woodi ɗuma, ano sous-sol. No woodi sous-sol majje. Wano Makka, sous-sol no woodi. No woodi, no waɗa étage, no goɗɗum no dow. No waɗi étage ɗiɗi, tati, daalje, woɓɓe haray no dow. Woɓɓe no ka saahaaji yaasi. Donc, no yaaji ka tawata ko yoni wano million, ɓuri million yimɓe juulay nokku nguutu. Si ko fewndo hajju, wano Makka tawa million 2, million 3. Fayda no juulude ka nde juulirde nde. Ɓe waɗi microji, ɓe waɗi appareilji ɗiɗi sertuɗi. Appareil almaami on e appareil sallijo on. Ɗi humondira. Donc, ɓe eɓɓi, si tawi oɗa paani, ari paanugol e nder julde nden, tawa oɗa kan no nano. Sabuna ɗum waɗi rowani ndeya. Meɗen juulude, ɓaawo hajju, meɗen juulude, micro almaami on ka habbirgol, ɓantagol ka sujuudu, sujuudu arano on. Min nani hito makko few. Min suji ɗum ko sallijo on habbiri, so min nani hito makko, on tumati min ɓanti. Fillitoyi kadi ka darnde nayaɓere. Donc, ɓe wi min ko ɗum ɗon ɓe woni e waɗirde. E kadi tawde ɗon yimɓe ɓen fof fottay ɗon. Woɓɓe no wowi nantinaneede ka muɗum, ko ɗum ɓe wowi. Jooni non ɗon ko fottirde. Ɓe wi taɓe yo ɓe waɗu, e ɓayna on bano harmi, ko woni tun, haray ko accugol ɗon ngol ɓuri moƴƴude. Ɓe waɗiri non. Ko non ɓe jaabornoo men non. Almuhim, Anngal nantingol ngol, si tawi woni ɓaawo ɓe no nande hito almaami on, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude, sabu Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam o nantinaano, o nantinanano ka haa ko o nawyi hito makko ngol lo'i. Ko on tumaati o nantinana. Kadi na sallijo nantinno, ko Abubakar nantinno. Naam. Kono bonnata, na no bonna. Ko mas'ala serindiiɗo moƴƴi noon. Naam. Fii nantinaama yo terte ɗum ɗon na wonde ma bonna e julde. Mi sikka ɗuyta he baraaji ɗin. Si nantinaaka kadi, yo haray ella alaa ko ɗum ɗon. Si tawi ɓaawo ɓe no nandi, wiɗen haray ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude, ka ɓurgol moƴƴude. Naam. Inchallah. Afabakumullah. Allo, assalamu aleykum. 655 55 10 55 et 669 88 46 46. Allo? Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Naam, ko homɓe? A ñaama nde. Ah, ko homɓe? Ah, ko Boubacar. Awa. Boubacar Diallo. Bisimilla. Miɗen jenti on. Hara ko weltanagol ceernaaɓe ɓen ɗon torooɓe du'a. Awa. Ɓe mari landal? Ah, mari lande ɗiɗi ko faala landal. Awa, bisimilla. Ara landal aranal ngal ko yowiti e julde nden faala landal. Indi wano ɓe yimɓe ara weltindiiɓe affaire janngugol seeɗa annda fii nde julde. Ara landa konngol ɗum yonayɓe ka ko ɓe ɓe jannga seeɗa ɓay miɗiɗe. E ɗum ay deftere Iziya ɓe inni mo juuli ara o senndindira sunna e farilla. E mustahabbu ara julde nden sella. On jaaraama. Jooni ɓen ɗo yalli landa konngol ɗum yoniiɓe ka ko ɓe ɓe kato ɓe annda senndindira. Naam. Ara landal ɗimmal ngal. Ko wano mi nanay wano woɓɓe no waɗa yewtereeji aybina hakkunde enen julɓe ɓen, ɓen no ɓeyɗa ko Ustaasiiɓe, ɓeyɗa ko Tijjaaniyaaɓe, ɓeyɗa ko Siiya. Jooni noon enen lagi, wano ko men ɗo no woodi buy banndiiɓe tawɓe na e l'islam, so woni ko hayɓe l'islam. Yalli kata konngol no ɓen ɗon naatira ka diina, hara na haɓugol hakkunde meɗen ɓuri moƴƴude ka ko yeddotirgol ngol hakkunde meɗen. Aray ko ɗin noon piiji ɗin mbawi kom lande, albarka. Min tori to. Ah, jaaraama. Ya, on jaaraama, yo Allah moƴƴinan en alhaaliiji ɗin. Yo Allah addu neweende e yaajeende. Faamina en diina men kam faamaama yo selluɗo arsika e gollitirgol jaɓa ko gollutuɗen kon. Eyo. Donc haray anndugol, janngugol ka diina mum haa faaman julde nden, ɗum ɗo no waɗɗii julɗo kala. No waɗɗii julɗo kala janngugol haa ko tawata julde mum nden sellata, si anndaali ɗum ɗon, anndugol ɗum ɗon no farli on tigi. Naam. Jooni non, anndugol ngol no fuɗɗori taw lanndagol ngol, Allah no daali, "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Naam. No, ko ɗon woni dambugal aranal ngal taho fii ɗaɓɓugol ganda, fii anndugol masalaaji ɗin, lanndagol ngol. Naam. Kono on tigi fodaa e hattugol ɗon tun, no foti kadi e janngugol. Sabu nan ko ko janngaa kon ɓurta tabutude ka haqqille. Naam. Edi ko lannda maanditaa kon tun. Ɓay masalaaji no ɗuuɗi, no waawi lannɗaa o masala ɗo hannde maanditoɗaa mo, hunjoɗaa mo. Janngo lannɗaa kadi masala goɗɗo goo maanditoɗaa, hunjoɗaa. Kono so ɗi ɗuuɗoyi, a ɗi attinoɗaa lanndaade ɗin a yejjitay ɗi jooni. Kono haray ko selli kon, ko ka woni ka Muqaddimatul Iziya kon. Yani Imam Malik kanko mo inni wo si tawi neɗɗo on o janngaali haa o anndi kanko tigi wonde ɗum ɗo ko farilla, ɗum ɗo ko sunna. Si julde nden boni hara mo waawi nde moƴƴintinande hoore makko, o yi'ii tun ko o ñentini woɓɓe goo, haa o woowiri non. Imam Malik no jogii riwaaya wonde hara julde makko nden sella. Kono riwaaya ɗon wonaa o selluɗo. Si tawi on tigi lanndike haa o anndi no juulirtee non, o juuliri no juulirtee non, maa o yi'ii goɗɗo goo no juula, o ñentini on ɗon, fii kala o anndaa ɗum ɗaa ko farilla, ɗum ɗaa ko sunna, ɗum ɗaa ko mustahab, Allah jaɓay julde makko nden haa o eto o annda. Kono haray no waɗɗii mo non etagol annda, hara ko janngugol. Ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude edi lanndagol ngol tun. Naam. Kono non hatta tawa Allah jaɓa julde makko nden ɗon tawa ɗo e o janngude. Naam. Kono hara julɓe ɓen fof no haani wakkilaade ɓe eto ɓe jannga haa ɓe senndira ko honɗi woni farillaaji ka nder julde. Tawa si ɗi non accaama, sujjugol tun gaynantaa ɗi, ko bee kanji tigi ɗi artiree, ɗi wattee. Annda sunnaaji ɗin, tawa ɗii ɗoo si accaama, sujuudu no waawi heɓɓitaade ɗi. Ɗum ɗoo no farli julɗo kala. Kono non, si on tigi juuli, Allah hawrindinii mo, o waɗii farillaaji ɗin, ɗi fof majji. O waɗii sunnaaji ɗi fof majji. Tawi mo laɓɓini annuyee on, Allah jaɓay julde makko nden. Amma lanndal makko ɗimmal ngal ɗaa, e wowlugol fii feddeeji wonɗi ka men ɗoo ɗin, Shi'a e Suufiya, ɗum woni Tijjaaniya, kañum e e sunniyankooɓe wowlugol fii ɗum ɗon. Acca bandiiji. Haray ɗin ɗen ko lowe ɗiɗi haanaaɗe remeede, ɗe ɗiɗi non. Sa yii julɗo siɗɗo maaɗa no falji, no falja, no waɗa ko tawata ɗum ɗo hiɗa anndi ɗum ɗo an joomiraawo ganndal ngal. Ɗum ɗo si o duumike e ɗum ɗo, Allah jaɓantaa mo ngal dewal ɗon, on noone ɗon. Fallutugol on ɗon no farli ma. Wano woniri non, ɓen jeyaaka ka diina ɓen kadi noddugol ɓe, ɓe naata ka nder diina, ɗum ɗon kadi haray ko yamiraaɗo. Ɗum la sallallahu alaihi wasallam maaki, nde Allah watti sabu mo feewaa gooto feewa, no ɓuri moƴƴande ma heɓugol aduna on fow, ma jawdi ɓurndi hittude, ɗum wiyetee humrul na'am. Kono ɗii feddeeji ɗo, ɗii ɗo no woodi. Shi'a, hiɓe woodi ga. Yimɓe suufiyankooɓe no ga. Yimɓe sunna no ga. Bee wowlee, ellaaji ɗin, bee wowlee, ellaaji wonɗi hakkunde ɗii feddeeji ɗo ɗin. Tentinii Shi'aaɓe ɓen. Ɓen ɗon ellaaji maɓɓe ɗin ko feeñuɗi, ko waɗi hiɓe askintini ka diina, kono hiɓe fiɓi ton piiji goɗɗi goo, mo fiɓi ɗi haray o yalti diina. Mo fiɓi wonde Alqur'aana timma, haray on ɗon ka diina o luttiraa ton hay huunde. Mo fiɓi wonde sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen fof, ɓaawo Nelaaɗo ɓe fof ɓe yaltuno diina, haa lutti tato, maa lutti nayo, maa lutti njeɗɗo. Fiɓuɗo wonde sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen ɓe fof, ɓe sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen, wano Aisha e Hafsa ɓen ɗon ko luttooɓe ka yiite. Fiɓuɗo e sifa wonde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam tigi, kanko tigi no hendori nelal ngal non, ko arsike, kono naa kanko huulanano. Ko Jibril falji, Allah tabintini faljere nde, sifa ɗin piiji, ɗum ɗo mo fiɓi ɗum ɗo, haray hay si o juuli, hay si o hoori, hay si o hajjoyi, hay si o wi'i ko o julɗo, kono haray ko ka haala ɗo, kono ka haqiiqa haray wonaa o julɗo. Wi'ataake ɓen ɗon ko en fanku tun jooni tertoɗen ɓen ɗon yo ɓe wonir non, ta en wowlan yimɓe ɓen, ellaaji maɓɓe ɗi, haa ɓe ƴetta yimɓe ɓe ukka e ɗen piɓle bonɗe. Ɗum ɗon naa ko haani few. Yani ko yen eto, ittoyen yaasi adden ka nder dingira. Kono ko yen how kadi, ta en addoy kulle ñaamooje ka nder dingira, ɗen accen ka nder dingira. Innen jooni, awa, ko yen ɗaɓɓoy goɗɗi goo tun adden. No gasa, si en addoyay goɗɗi goo, tawen wonnooɗi ka nder dingira ɗi gaynanooma ñaameede, ɗi muliino. Donc, ko hiwgol taho e sunna Nelaaɗo on. Ko diina kan Nelaaɗo wonnoo e mum kan. Etoɗen kan ɗon ka laaɓa, yimɓe ɓen wona e kan ɗon taho. On tuma non ndaaren woɓɓe goo ɓe luttuɓe ɓe naataali e ɗum, ɓen no ɓen ɗon kadi naatira. Foti ko e julɓe, yulɓe ɓen, foti ko e bandiiji ɗin. Naam. Naam. Haray, musiɓɓe julɓe tedduɓe heɗitiiɓe Bonheur FM 101.4 immorde Lambanji, ko ɗo wonɗen daraade. Mi anndintinay on ko Docteur Mouhamadou Wuri Bari woni ko jaabi lannde ɗen hannde ɗo. En tori Allah subhanahu wa taala, yo Allah yeɗu ɓe ko ɓuri moƴƴude e baraaji. Yo Allah tabintinan en ɓe, o ɓoynana en ɓe ɗo, ko jaabanoo en lannde, ko saakana en diina, e ko ɓe ɓannginana en, yonnanoo en. Ka technique to ko Mouhammad Dianso woni toon. Haray ɗen saaji arooji ɗin, inchallah. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Su'aalun wa jawaab, lanndal e jaabawol. Oɗo programme. Bonheur FM, Bonheur FM, Bonheur.